الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أما بعد فقال الله تبارك وتعالى جو مراد تودوبي قالتا أسمان أو إليه دي ولا أسمى وجدي إليه دي لدي كان جي بوب تشغل لألوي دي نغاري إيتيا طوعا أو كرها نغاري كون لفتيبي walla ngaron kon wawnaabe on garat tan odon bela ngadon ko yomon walla on bela ka ngaddira don sembe tawala ko bawdon hen qalata di bi kanji asma wuji di wal arda ilaydele de pop de bi atayna ta'ina min ngare men dofti nan kay force allah hejani amin neddo non wiyatano holla sembe ya ko ganduda asman eno fotirini leydi ena fotirini dido Allah waddi e mumen ni saka non ne kedi ko wiyete ko neddo e jinni dum alana alana hattan wonande huccundirde e sembe Allah de e kono non de wonno neddo ko majjina ay yettan kala neddo wiima sama fu dum ko neddo tan dañete dum po neddo tan kala ko heddi ko andi Allah ko heddi fo nana andi Allah ni kala ko heddi ko wana neddo e jinni ina ngandi kanyumen law anzalna hadha alquran ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian Allah wi sonno qur'an o jippinanoma e dow kaaje ma yiyanno e de ngoni kulde kaaje de ngoni pedditiide de ngoni jorde wiyama kaaje do asli do de gonno ko kecce nde Allah wi jeyngol jahannama momi hebbine ha kewa mami harne nyalama darnga jeengol ndari yimbe be ndari fodde e jinneji ko foti ardi ton ko wi wonde dum do wawa hardim Allah wi mami harti ni reso dum harani ma momi hebbitire kaaje de monto nyuji di kaaje de pop on sa ko kecce gonno de jori de bi kos hakke e kulol ndi Allah wi ni tan kanje pop de jorde bi kos hakke e kulol neddo non daro wi mami mi hulani jeengol yehi jeengol yobi ya walla wi ma min so renaki so yidi mi yaha jeegol nda wasdi andude neddo heñon to tan ko wasdi andude qalat dum woni qalata atayna ta'ina neddo ko wasdi andude tan woni ko heñon to kala mo anda hunde ne heewi de na susa dum ganduɗo o non kam kala mo jiida dentido a burani mo yidde foftereete waqtu ne yonto mo yaha jama ana dan lili ada ji banduma na teddi pourtant a burani mo yidde dum de aburani mi yidde laade a djow foftode was djuloyte kono non ko andu ko woni ton ko ana was andude ko woni ton ko dum woni bi a do susa dum woni sayyidul haj malik so wiyo noma ndaw ko susi allah wi wana gonga ciusdo allah ala wori ke ko majjudo allah ko neddo majjat allah tan kono sen susde allah woden susde allah kay ko majjude allah tan a majjat allah tan non heddo hankare fiito becce ada diwada denko dojjo adu wi ko min te fof ko Allah wadi don hay hen hunde a wadanani hore ma njiya do joni mo ala hay ko jettiri pot ndiyam sembe mum hokkani dum hay wawde jettiri pot ndiyam wala dole won Allah hokkam jawdi ha hewa njiya neddo neno don way rondade nen fof waden longere wotere waday hunuko kono to hay mbudu wala wadde wona dole makko dokki mo jawdi ndi ko Allah tan welata hokka njiya kedi neddo neno jogi sembe timmude ina jogi ha hewi neddo wa ala sembe haydara wala haybat dum ko lutu dirta tan Allah do wela foko don wadata e ko kankaran welate o depose don so wela mo itta don dum wadi neddo o daro wi ma min jawdam di ko liggi dum yidi jawdi ya liggo wona gonga ligga ko sababuji non ngona hen dum woni jomiraali wi qalata atayna ta'ina leedele de asma wuji di so Allah gijori made de do gede ngaron odon bawna walla ngaron kon doftibe tan walla kon wawnaabe e biya min ngari men dofti onon qissa mo kalno den hanki nabiyullahi Musa ko halduno hen Allah ndew namdi Allah Musa addani dum namdade Allah ko fodde mawnugol asma wujidi no bay mawnudi ni leedele de no bay mawnudi ni dum do joni so wiyani min ngari men dofti joni non dum do bela ko jeyngol wadate walla dum do holno waddate dum adan Musa namdaade fodde leydi tan jewa tour aduna o fof no fotirini
dum do so wiyani mi ari be do dofti dum bel ko jeygol watte so wadama jeygol eskena hejjaton dum Musa yidi namdat hanki o taw eden kenyi tan asman no fotirini jeewa asman no fotirini so wiyama do joni no coynorto da dum ni haytan ni tekkeni ni ummaade tan asman do tuggi do tuggiri do ha fewde do gasiroyto wana tan ni dum do ko tekkeni ni tan tekkeni ni ene yarane fodde dubi temete joyi tekkeni ni tan hade ma yewtude asman on joon non dum don tan jeewa tekkeni ni tan en kalaani jaajeendi ni en kalaani juuteendi mu fof tan no hippiri aduna on fof ni dum do kam so wiyama no wadi e jeengol eskena hejjaton saka non ne kedi wana asman tan goto ko asmanuji didi wana tan didi ko tati wana tan tati ko nay wana tan nay ko joyi ha yettu e jeedidi leydi ndi do ne wana tan gotirindi wana tan dimmirindi wana tan tarbirindi ko ha yettu e jeedidi dum fof so wiyama no wadi e jeengol belan hejjaton ko dum Musa yidi namdaade dum Musa yidi namdaade Musa wonno Musa Allah no hokkimo kanko fartangi kanko wonno kal woni kaldido Allah kala malaika kala annabi goddo mo jiida so Allah no halde mu ko direct tan malaika tan ya halono yum o wahyu tan ko malaika ya halan mo nangamo kanko no wawi haldude Allah tan direct kono Allah tan jaabo ko direct malaika malaika tan yahata jaabo hay goto dañani dum so na nabiyullahi Musa tiagal dum ko annabi sallallahu alaihi wasallam on kam halu mo halata on kam kala ko annabi wiyani hertinira kanko mo jogi dum ha timmi taw kedi kala annabi biyaado ne hertinira ngal do gelal ina hasite ko kanyum nyaagi kono kanko taw Allah ko hokki mo rano nyaagaaki so wiyama Ibrahim joni hertinira kanyum ko wonde sihil Allah himbe gaani nyalama darnga ngara biya Ibrahim ko an wonno sihil Allah Ibrahim ko dum do hertinira kanko ne sallallahu alaihi wasallam jogi dum ha timmi Isa hertinira ko wonde ruhullahi kalimatullahi kanko ne laado mo jogi kalimatullahi wonde kalimatullahi ha timmi Musa hertinira ko wonde kalimullahi kanko mo jogi wonde kalimullahi ha timmi dum woni Musa Allah hokkimo kanko mo halda e Allah gede pop non kambe annababe hen goto fo ko yaari ko nelaado no totta dum ha timmi te nelaado tawi wona nyaagiido dum de ko Allah tammi mo dami tottima dum Ibrahim holko nyaagino Allah wala tukhzini yawmi yub'athuna jama mo woto hoynam woto hirtinam nyalaama darnga kono jew nelaado sallallahu alaihi wasallam o nyaagaaki dum de Ibrahim kanyum hutire Allah wi jomam beli nyaagima wota hirtinam nyalaama darnga nelaado no ko do jodi do nyaagaaki Allah wi mo yawma la yukhzillahu an-nabiyya nyalaam mo ganduda Allah hirsinta hen annabi o kanko nyaagaaki ko badana do tan kala annabi ko nyaagi Allah itta tan to tam wi mo taw nda anta wi nyaagaaki e dum woni Musa namdi Allah dum kam so tawi woni de biyan ede ngari ede dofti walla de ngari ede dofti wana asma wuji di wana leydele de holno badata e majjo jomam Musa fari ko réponse na wawi taw jeyngol gongol no wodi walla wonde buri dum inde aden kali laakhara wana nokko ko zamanu do gonnen do ko do woni laakhara ay do gonnen do pino eten janga wonta laakhara mi laakhara bi heedo wana eden gitte do eden jaha nokko goddo de wana eden gummo do eden déplacer eden pay nokko goddo de ala ko do woni jisma o do tawaten aljanna jeyngol sen gummi mako do jonna na den dina hawni so wiyama do joni ko do tawaten aljanna jeyngol joni te leydi ni eden gandi yimbe be kejjata e mayri ko woni ko wurdi hande ko tan e ko wuri dow mum ko e ko wuri dow mum ko fodde dum do qarnuji tati so jeewama yimbe bawa hejjude leydi qarnuji tati so tawi ala hen maynodo heddi be bawa hejjude leydi ala sago be njaat yaajenen wada be ene jibine kono qarnuji tati bi so di potti hay ko hen goto mayani be kejjata e leydi joni so wonti so be ngummitima kambe fof te aljanna nena don aljanna nena don te kedi goto hen fof ina jogi galle mu burdo famdude galle aljanno omo jogi fodde kono wona aduna laabi jeedidi ko laabi chapande jeedidi burdo famdude galle o aljanna burdo famdude galle o on mo annabi sallallahu alaihi wasallam wiyanno kanko sakkito nadde aljanna wadoto ko wonde hedde jeeyngol tolna jeeyngol do onana gulaali yimbe jeeyngol onana o heba luube ki yimbe jeeyngol o heba gede hankari de ganduda ko kaachaali yimbe jeeyngol goni e dow mum on sa o wi rabbi ahjibni an hada jomam ya wirnam dum do woni ya wirnam dum do ko ya wirniram woto yomi nattu nande hankadi luukaali yimbe jeeyngol jahannama
walla yomi nattu hebde hankadi luube ki himbe jeygol jahannama jomiraado ittanamo dum kono non hadi mu ittande mo wiyatamo ko so tawi mi wadanima dum e hema bi adama yabna adama so mi wadanima dum wontata kara nyaago mi goddum o wi'a jomam mi wondi mi nyaagota ko ma goddum ko wona dum do jomiraado subhanahu wa ta'ala ittanamo dum o soyno lekki ngokki njorki buubki belki sakko yaade o wi'a jomam mbeda nyaagi ya hokkam mi sakko yo e lekki he jomiraado wi'a ma aghdaraka yabna adama e hema bi adama koni ko an wayi jamfaade mbela a wi'ano mi jonjona nyaagota ko mi goddum ko wona dum o wi'a jomam so mi hebi lekki ki mi sohlaani goddum adandi ko sunnatullahi ko aada Allah yimbe afami mbela a wi'ani so tawi a hebi dum a nyaagota ko goddum o wi'a jomam kono dum do kam so mi hebi insha Allah so mi hebi dum do kam hankari mi nyaagota ko goddum jomiraado wi'a mo bismillah o hokke lekki ki so hokkama o sakkima e lekki he o fuddima nyaande e besnoje o soyno goddum keri ko wona dum lekki ngokki burki ki non o ndara besnoje de no mbayata yodde ni o ndara ndiyam gondam don gam no wayata heldude ni o yiya hankari bubri lekki ki e cukkugol lekki ki e jorgol lekki ki o wi'a jomam mbeda nyaagima ya yettinam ke lekki tan gol lawol kam gasi jomiraado wi'a mo bela wi'ano kede nyaagota ko goddum mbeda andi so mi wadani mo ma nyaago goddum o yo gol lawol kam so mi hebi ki lekki mi sohlaani goddum wa ara o mana les lekki he ki so yettima dum non hankade watta soynade aljanna e damude mum hankade yimbe aljanna mo ndara hankade urul ayn en no jaarata mo ndara o do programme no way yodde mo ndara be servobe dido malaikaaji no baddata yimbe he o yode dum do ha burta o wi'a jomam be de nyaagi joni kam battinam aljanna o tan hami laftindo dum mi wonay nyamminde gitam tan hayso mi natani ay ko der o fay so yettima ko gonga ndaw yahata de o mo felliti hankari ko do tan o haadata jogoral nyaagaade goddum tawde o aadondire Allah hankari so yihi o nyaagota ko goddum mo felliti dum kay mo fibi dum kono ko so yettima kanko e pellital makko fo ko yiyata ko o ronkata munji so yi ko yiyata ko burtamo doole hankari o ronko munji hankari gilo do waddanno e gacce mo ngata gacce ha o fellita ngadde gacce hankari o nyaago keti o wi'a jomam joni hankari mi yi aljanna ko gonga mi wi'ami nyaagora ha goddum kono wallam tan mi naata hayson nokoy saraji aljanna he don annabi sallallahu alaihi wasallam jali be mbimo holko jalata o wi adhaku min dhihkati rabbil alamin jaram ni koy jaleede jomiraado subhanahu wa ta'ala o wi ko do jomiraado jalata maccudo mum o jomiraado jalata maccudo o wi minen ko jaleede jomiraado jalata de minen ko do jalani jon non so naati o mana saraji aljanna he o ma yahama tartarno tan haw yi goddum haw yi tan o fottay sagata suka tan be sagar tan joddo mbaadi mo ganduda o meedani yide hono mum mo meeda mo ganduda o sikkano ko wayni na tage fodde jondam so fawi hen yitere o yidata fawtuti o wonar ko yebde o do gorko neddo baadu ni mbela na woti neddo baadu ni mbela dum do kam ko neddo mbela dum do kam ko malaika wawa wonde hay malaika kanko to makko dum do wona hay malaika dum do burti hay malaika holko o fawata hen o wada hen ko joomi ko woni don tan o felliti o sujjan neddo mo hawri o jomiraado wi'amo ko sujjata bi adam o yemi sujjar kay sel mi joomam Allah wi'amo o wona joomi mo kawruda do o koy khadimebe ma jaya koy khadimebe ma wona hay liggantodo ma de ko liggantodo mo woni don on sa kanko so ara wade laver de cerveau so ara wade habillage ko so fewnite jo nono yi don ko fewnita do e kanko ne so fewnita ma taw o burtoytu don kono anda dum don ni o mana ndara juude makko mo ndara ko e makko no wayi e no wano o mo ndara dum do ko hucciti do o wiya ko khadim e khadime be makko hi o wiya jomam joni de hankati mi damini mo jere Allah jon non jomam do yoni kam Allah wi'amo ya jetto e galle ma e aljanna tawde anati galle ma nato o wi'a jomam gallam holno wonirta e aljanna Allah wi'amo galle ma nay aljanna tawde anati alay sago hebat galle ko gonga taw tan anati a hebat galle o nato o tarto o jewa o tawa aljanna o fo ne heewi e ji yiyande makko o wi'a jomam aljanna o fo mi tawi ko heewi aljanna o fo mi tawi ala place
Allah wiyam mbela ina yon ma danje ko fote aduna o fodde laabi cappande jeedi aduna o fof no fotirno ni wona dande aduna kam sa ummi no matamaato ayi ha america ummi no ya makka ya tartim aduna on fotini hono mum laabi cappande jeedi est ce que no waawi yon demagal o yejo am mbela ajal kitam te ko an woni jeedo bindi jomiraado ya ha ara jogi ket so wande majjum a jogi kedi ko dubli dum kedi ay ko bimaami do ko ar jogi kedi ko dubli dum ne sala salam bi ko o do woni buri burdo famdu li galle der aljanna dum woni kanko nabiyullah musa no pamirta kanko hokka wonde kaldido allah joni ay mawnugol aljanna ko kalano den hen ko ko jaajgol asma wuji di e leydele de fof joni allah na wawi jaggude dum wara dum taw ko pantariyel gotel e der aljanna dum woni musa de namni de jomam holto gal do dingiral woni holto hol no badara e majji o wi ko daaba tan jettat mi ga umbe de jogi ga dundu ko daabeje ngoni hen ko daabeje tan nehaga mi tar hen daaba gorton ara modo leedele de jeedi di fof modo asma wuji jeedi di fof ruto e dundu he nyaago kedi wi'a jomam hokkam ko dokkanno dami ko hande mi haarani firti ko o do daaba nyani fu allah na arzikina mako buri leedel de asma wujidi neddo so wondiri mangu allah wondiri ko anda o gandudo mawnugo allah e goto wala andi musa hawa e dum musa kanyum ko kaltido allah allah hokkimo dum haldude allah directement o wi jomam ha hande de question ajam gasani taw joni o daaba kam holto woni o yo woni ko e der ladde jam he woni ko e der dunulam he o wi o dundu holto woni o woni ko e ladde der ladde jam he o wi der ladde holto woni o wi ko woni ko e gandal e der gande am he musa ha don an gati dum wa andu dum burti hakil inna lillahi ardan bayda mahsuwatan khalqan min khalqillahi بقدر الدنيا 30 مره الله نجوغي او وي ليدي كانكو النبي صلى الله عليه وسلم حالتا او وي الله نجوغي ليدي ني غاندودا كو دانيري تال كوندي هيبيناندي تاغوجي الله هونانا ادونا وايني جوج فوف نانا هيوي ييمبي نانا هيوي بوتشي نانا هيوي كيلو دي دومدو دي نيكيدي كو نون هيبينيرا تاغوجي الله اندي دوبلا ادونا فود لابي تشابانتاتي فود لابي تشابانتاتي ndin na woti ne sallallahu alaihi wasallam woti te haydo gonden do no woti koy gandal allah woti enen ci kene ko enen tan woti allah jogi tan ko aduna ila kan allah buri don allah buri don joni non o wi dum do ma dublo aduna o fodde laabi chapantati i be namdi ya rasul allah ahum min abna'i adam mbela ben kam jiya ko bibbe adam en hono no men ni be ne ko adam jibin dum en وي لا يعرفون حتى ان الله خلق ادم بين غنداني الله تغي بيتهو ادم بيبي اين هم من ابليس بين ابليس نو ودا ريم من وي بين غنداني الله تغي بيتهو ابليس بين غنداني ابليس نو ووتي بين غنداني ادم نو ووتي نين كوي بروغرام غودو مولي بين نان باي سيكوري كاج من تن الله تغي تاو انن ادن كيدي بانغي ودي ندو يو ينكينو اند مامونو غول الله غول حوتو ديرتاي kono jew be fof joni be ganda allah na tagi adam be ganda allah na tagi iblis kono kan fof be gandine laado allah sallallahu alaihi wasallam wadde hay goto wawa andude mawnugol ne laado allah kambe fof ne kedi ko ne laado allah woni khalifa mabbe hen jiddo yettu yaade allah fof ko ma rewane laado allah foti ko kambe foti ko malaikaaji di foti ko tagoje allah godde de ganda ka foti ko tagoje allah godde nanateede foti tagoje allah godde jofateede fof ko ma de wayne laado allah ala ko allah tagi ko rewrata ene laado allah te jew beedo joni ganda ni allah no tagi biete adam fodde no allah wadi rendi men fodde no be mbay woddude khabaru meden e onen be ganda ni allah no tagi biete adam adam kay be ganda ni programme mum no wodi so be namdam adam be ko dum goni nam ko hendu won don walla ha so be namdam iblis be ganda ko woni iblis kono jew kambe fo be ganda ne laado allah sallallahu alaihi wasallam fof ne kedi jiddo hen yettu yaade allah fof ko ma rewre ne laado sallallahu alaihi wasallam ne laado ko ne laado allah dum ngey ko be ga jas be biyaranu
ngo beega biyarno ko neddo tan no maani ngo gorbi di biyarno e ko biya fon kande ko burdum neddo tan no maani ne laado ko neddo tan no maani ye o programme joni sa ndarji do ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam mbela yonata tan no kewden wiide ni man yuta ir rasul faqad ata Allah kala dofti do ne laado Allah kala dofti do ne laado Allah Allah wi o dofti ma Allah ngo Allah wi non dum kayno yana fof Allah etimmal mum Allah e mongum Allah e bawal mum ko en bawa haldude fodde ko jofi den do hen ko sedatan ina hen ko yeruuji dum do fof so tawi rendi o wi min no potirmi ni mi haadani tan wonde min e malaikaajam fof e min juulay ne laado Allah hol gandudo ngol mawnugol ne laado Allah on ne laado Allah hol gandudo mawnugol mum ne laado kay ko kanko tegi dum ne laado kay ko maccudo makko ne laado kay ko kanko haani dum do haali do kono non min e malaikaajam pop e min denda e min juulay ne laado Allah e heemon juulbe gongdin bebi onon ne juule e makko kanko ne laado Allah neddo daro wi ma on ko neddo tan no maani majjere majjere ni heewi dum woni qalata atayna ta'ihina be mbiya min ngari ko min doftibe faqadahunna Allah nyaawi asma wuji di sab'a samawati kadi asma wuji jeedidi fi yawmayni e balde didi al khamis wal jumaa akuna al khamis tan al jumaa asma wuji di fof tawi gasi fiawnede kono hay dum ne dokketeda ko tantan faraha fi akhir sa'ati gasi koy wattan wattan waktu e al jumaa wa fiha khuliqa adam koy on waktu ne kedi baba adam taga wattan waktu al jumaa ayido cheikh tidiane wiyatama do ngare enen pop denden enen fof tartoden enen fof kuccundiren gonene wiide la ilaha illa allah la ilaha illa allah on er woni mo halantuma do cheikh tidiane won ma do wawa andu donde kada jangatan be do yiti ada jangatan be do battati ay odo waktu wattan o wi wattan waktu e juma al juma ko den baba adam taga wali zalika dum woni lam yaqul huna sawa'un hono no wiruno toni ina fotodiri o wi yani non adandi wattan waktu al juma andube fona kawri ina jogi waktu e der al juma ala kuccito way Allah nyaago Allah so wona tan Allah jaabo duwa o ko way wonde fof ina jogi waktu al juma waktu won yobe ko saanga khutba de almani gare khutba jumaa ina khutbina won yobe ko hakkunde khutbaaji didi won yobe ko arwande nyalawma kono be fof be puri hawrude ko wattan nyalawma fof be puri hawrude to bangi on don waktu ko wattan nyalawma aljumaa o woni do cheikh tidiane wadi asrul jumaati do yo yimbe kuccundirtan ala ko ngone wiide so wana tan ala dewatedo so wana Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah so neddo wirtima dum anyi dum cerna dandi o ke iblis ko fewnte mum rutto ke wima koy gonga woni ala foko nanda be so wana la ilaha illallah ala dewatedo so wana Allah dum nanda be kala te metinda hen biida be bonni dini te be bi ko ala dewatedo so wana Allah biida be bonni dini sa nani goddum ne kedi ko wana dum nanata ko bi astaghfirullah astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa allah illa huwa alhayyul qayyum bi am bonni din sa nani goddum ko wana dum nanata ko allahumma salli ala sayyidina muhammad bi am bonni din andi o iblis fiwnti may mu buren hawnade foko jom sikka kedi woni koy pewal dum woni fi akhir aljumu'ah to wattan aljumu'ah ko don kedi baba adam taga wa awha jomirada wahyi fi kulli sama'in akala asman amraha yamirore mudum alladhi umira bihi man fiha min at-ta'ati wal ibadah kala asman jomirado wahyi yamirore mudum wonbe tonbe fodde kany menne ko poti rewrude Allah fodde ko kada yo ngoppu e ko jemira yo bad kala asman won wonbe ton kany menne jogi programme men mo jemira kany men ko non dewrata Allah noni enen non jogiru en programme no dewraten Allah ni wa zayyana as-samaa ad-dunya jomirado wi min nyantiri asman aduna onon bi masabiha e lampaji kode woni kode mbada e asman he hankadi halabi tan yodi
sayi lampaji sayi koode de jonno goniri ni ina yode asman he so tey wonani dum tan joni dum jiboto seeda jeetata kono boldi ko gongre no don kono non ataat no boldi kono koode de wonde hen de sa ha so tewi andari sa andarti ni musteka jiddo ko yodi kay no de ciukirte hen ni no biirten bojel ayno ni sa daari nyene bojel ayno taw asman no yodi a ñen dem bay noy ke mi ciarna wodo ciarna ju liido oya biino do garno tan wodi comportement wana ciarna ju andi sayi comportement joom tan ci kramaaro wankati won comportement sayi tan bi raaw ciarna ju be raaw gando maw o tawi ciarno na jangina al mubbe mum kono ciarno ni yi comportement wotan sikar ko janguru kan gono haa geyni jangde fof huli janginde dow makko jodi ya boy ummi pilian mum addi totti mum mo ciarno jodo kango no fetiani sikino paane ndani no jode pilian ciarno jono be jodi man kadi ciarno an kadi nena dogal no serwa an kadi no wi almu ngade dum do bade dum do kanyum e hoore mum nena serwam sa hay sa fo kadi hofo yeso makko sikka kay ko gando maw nena telle pilian mum totti mum ha jamma jonon ciarno no fari suti ye jamari le baawa yewtidde jeewa ko hebe makko sed tano o daari asmano hankadi no koode de jaltiri ciarno damini ke joni o haala do gandal hisab no darda asmano ni joni o haala joni jango ko jogori kewol jango dum tano wi haa non jaatigi ciarno wi manan o wi betande ko bojil ayino wi mojo ma telle pilianu ar hadi mi do jango ri jangindi gila subhanallahi ko do jaar buri comportement goddo mo wona on ay on se mur keddido ay no way fof kanka ko nyemtindo neddo modjo hay so wonani oto nyemtini woneddo bon dum woni Omar ibn Abdul Aziz e yankinaare makko ndo de nayejo cierno makko hokkunomo dir'u goto wi mawto ko ni Omar ibn Khattab jogortono jaggudum an ciudoroda dum jaggira honono Omar ibn Khattab jaggiran noni njaaran Omar ibn Khattab yaran noni kanko Omar ibn Abdul Aziz yankinaare makko o jaggidir o angal o sali jaggudi dum sali jogadi dum jonon o sali yarudi Omar ibn Khattab yaran noni joni non yankinaare makko wi hol kanko hol Omar ibn Khattab belam way hebde on o hebani non hay segene cierno o noddifi mo wi mo wande ko tottuno mami ya nandi no roy Omar ibn Khattab ko mi yanere jogi dum o wi ala ngajmi ko fitanam du bewa sab mi hebani Omar ibn Khattab hol min hon Omar ibn Khattab jonnon wi awana Omar ibn Khattab nande kinta ko Omar ibn Khattab o wi ala mi nande kinta ko on burdomi on wi mo joni sa nande kinake Omar ibn Khattab hol mo nande kintuda Hajjaj ibn Yusuf te ko Hajjaj ibn Nojas de on zaman ko o wi jonnon sa nande kinake Omar ibn Khattab nande kinoy Hajjaj no woni foka sa wonani kay nande kinade mo jowo kam buri Nabiyullah Musa de konu yimbe Fir'auna kalkatende yimbe Fir'auna de be jolatende e dow leydi hay kefero goto e kunu Fir'auna dadani so wona kefero goto heddibbe fof ndadi ndo heddibbe fotil fima fo jolam hay di kefero goto adande on kefero ko dandi dum on kefero ko comedien wonno ko toñannodo nyemtinannodo yimbe ne jala holmo toñanno toñanno ko Nabiyullah Musa o mo halano Musa hal datani andi Musa demgal ngal ko takkal wonno wona laptugal o mo nyemtina Musa yimbe ne jala Musa re jogorno lafo wada honono lafo Musa kani o woni wadde jabbal Musa heferebbe ngone jalde ay ko nyemtinanno Musa yimbe ne jala ko dum Allah dandirimo ce je odo jol odo jol ko sabata siari en Allah dandirimo ko ko nandi kintuno Musa ko kibo so woni gong dum wadde neddo war haade nandi kinade mo jib dum woni jomiraade wa zayyanna samaa ad-dunya bima sawabiha odo asman aduna min jonnirimo min nyantirimo dedo koode wa hifdhan e denka zalika no dum do
التقدير ونقدر قول العزيز جالد في ملكي لا ممود العليم غندل فإن أعرضوا جومرالوي سوتوي بدورني مكان بهفر بمكة عن الإيمان غا إيمانا قال فقل لي أنذرتكم مجيرتني أن مهلبني أن سائقة لبت مثل بعد سائقة عاد هنا سائقة لبت عاد وثمود إنقول له لنقول أي مجيرتني لي أنهم كوي سوتوي أن دورني ما أن تلي ما جبد منكم مجيرتني لي أن لبت جغر لأرويد بعد أن لبت يمبي عاد يمبي هود يمبي ثمود إذ جاءتهم الرسل تمند أري أمبن لابي من بين أيديهم يحكون جيس مبي يعني جيس مبي تن نلابي غرد مبي جيس ومن خلفهم غرد مبي تشغل كونو نون بيتالي جابدي بين بيبي الله تعبدوا وتندوا إلا الله سبحانه الله قالوا بمي لو شاء ربنا لأنزل ملائكة ستوي الله نهاجنو كي جيبنا نوكو ملائكاج سوما هاجنو يمين دوما كو ملائكاج جيبنا نو فإننا نمينن بما أرسلتم به كو نلو دوني مونكو كو نغاجر دون أن نلا ماي مونكو كافرون كو من يدوبي مغوداني فأما عادن جوميرا دوي ستوي كو لنيول بيتنغو العاد بيرو فاستكبرو بمونكين نوما في الأرض إليدي بغير الحق كو ألداء قوانا وقالوا بمي لما خوفوا بالعذاب نين بكل بنرام لبت بمي من أشد منا قوة هل قرد من ستة ديسمبر هل قرد من هاو ديسمبر لا أحد هاي قوة قدر من هاو ديسمبر هاي بين كيم بموب إنكالين بهنكي واحد منهم يقلأ الصخرة الكبيرة ولا الصخرة العظيمة قوة يمد توت هاير تول ديسان مونتاج مولو هاير موندي نجير تاكاج مول ديني يوم يتو فد دولة دي الله كدوم جاكتو هاير تم فور هاير دوغيرو دوغير هاير وديا دوم بانجي غوت تو ويلي فوف تو ولا فوف يجعلها وردوم حيث شاء والله حيث يشاء وجت مونتاج هاير دو وديا دوم كالا دو ولا فد دولة دي الله كنوبي دي مون وني ابن عباس بيبي وان دي دابو مابي ko chapande jeegom dira alima chapande jeegom dira go didi tati ha wono chapande jeegom o woni dabbel ngil o woni golel dabbel tam bangil no mandi no dabbidir dali on wiite dabbel e der ma afami dum woni be do bi kanyumen hol burdo min hewde dole hol burdo min hewde sembe jomiraade wi awalam yaraw mbete be ganda anna allah allah khalaqahum ko kanyum woni takdobe allah takdobe o hu wono kanyum ashaddu minhum quwwatan alla takdobe tergi sembeji mabbe o kay on kam buri be hewde buri be sattude sembe buri be hewde sembe kono wakanu be lati bi ayatina ayaji amin kawisaji di yajhaduna ibil jadda waddene alla felliti halkude be de ko hendutan fa arsalna alaihim alla neli e mabbe rihan hindu sarsaran sattundu ugol sattundu sawtol hendundu ko ndu hendu yane mabbe ko ndu hendu Allah halkirim adandi joni wana be basuri ko sembe ko dole be basuri tena anda kam hendu ko heewi dole ko fof neddo kam waawi hendu ado waawi darade kam hankari kaajana dumin maana piimaano dumin ma njiya hendu no wedo hunde fof kono non pour kam njiya hendu nena wedo neddo kam waawa wonte so wana kam taw ko woni makko ko heewi ko wayno chomtidi hendu ndu wana e weddi dum nawaram fodde chatugol mu kono kanko tan meho so darima ko famdi dole fo hendu waawna ma haydara kono ay kambe be do ay hendu no way wasde waawande neddo ni kambe e dole mabbe alla neldi ko hendu yo halkube ay hendu no ni arata de be jeer ko gelodi di be ngadi yidi gelodi di gaynati no di gondi ladde di din be ngadi yidi ene be ay hakkule di asman hendu no ni wayro dum en suwara way to yade be taw be ngandi ko buri be hewde dole nenara inde hendu yettibe heddi an gari ko wur tan an kadi hakkunde leedi asman gelodi di taw gadi yade e be ndara dum hankari gelodi e pucci nena jaha bamdi nena jaha hankari mi jeena wi ay hakkunde leedi asman tan ha hendu yettibe kambe ne wur non non ha be njori kambe fof sa arti don haydara tawtata don jomiraade wi ko dum do woni ko kalkirmi
fi ayyamin nahsatin e nyaldi di ganduda ko kitaadi nyaldi kewdi kiti ko den woni ne badan bibi oro boni de biyanno ko man ashaddu minna quwwa ala fo burdo min hewde dole wona ko dum be basortono Allah holli bi dum Allah yida basortol Allah yida basortol neddo ko dañ ko fuf ko heewi ko pop ko jogi ko pop nawtude dum e Allah tan buri sirde ko Allah tan jeeyi ko Allah tan waawi Musa de namnoto joomiraado de be namdoto bani Israel de namdoto hol burdo hewde gandal hol burdo wonde gando ay kambe fof be bi be kuccire Musa be bi hol burdo wonde gando Musa wi be komin Allah wi ma lab te Musa de wiara ko kanyum de on sala Allah taw yeno ko don jogido gandal o sawana kanko sabi kanko ko Allah tan haldata makko direct kono ndaw wi ko min de Allah wi idira non Allah yidira non o fonno tan ko no wuturi e to bangi to Allah ko Allah woni gandudo e Allah woni gandudo burdo hewde gandal la Allah tawon burdo mi gandal nena suudi mi yanda gona Allah wi mo fokkiti yaato majma al bahrain ma tawton mo ganduda ko kanyum burma andudi wana hay annabi an kam ni ka annabi ada tan haldude Allah ada tan malaikaaji ngareema on kam wana hay annabi malaikaaji ngarta e mo kon kanyum datma gandal fuf yaato on ma holle gandal ka anda ay kanko ne wonno ko maccudo Allah mojjo kanko Musa dofti yemi roore Allah o mawni kinaaji o yoyi doyi o yitawde joomam ko an tegini tegi on tegi gandal wi kam ko kanko buri mi gandal mi yahami jango yaay makko Allah mo yaatan jeewi ma andu kam buddo ma gandal kon ay ndew ari o tawi don ko Khidru Khidru no wadde makko no hollama geetul leje de ganduda o anda ko hollata mo ko joni ko wadi hen fo wi'ar ko hakkille jabaani dum Musa wi ram ka wadi boni ndew ari ndew wi Khidru min demi anam dim Allah wi kam ko an woni gandudo mi yidi non ya andinam e ko Allah andin mako Yusuf ya andinam e ko Allah andin mako on wi mo awawa awawa si portudi yaadude amin yow ha joni o andi kam buddo mo gandal ni sabi o do joni waremu te kanko ko annabi kanyum wona annabi kono non ndaw arinde kedi fawe makko kedi sharbiyeji kedi wi ma wawa si portudi dum hollani mo ni wonde no hatujine makko holli mo ranni dal wala dum do mi mo ranka wawa ya amin wawa yaadude amin o yimbe wari ke on wi ma wawa o wi yaadude am den wadi sharbiyeji sarway hubnu sardi ji ngara jaden mi jangin ma sa wawa kaada do o hol sardi ji di o sardi o ko gortan kala ko jiida banmi ka ala hen gandal woto wi ada namdo woto yanna ne hen demgal ma woppi dam hen ay kono gissana juuti wona ton jaaten na yaaji ko ha ganden tan Allah yida gartiro gandal e hore mu ndebe ngari joni habe jetti ko buri hen hawnaade joni ko tawde sukaabe nan en dari tan jagga cukulil bara taw badda dum koy dow gonga ay yimbe neno jole lana na tacca tan jagga lana njula lana andi subal be jabara dum jagga lana njula yimbe ngara hakuri mayo tan mo yaadan o kanko Musa bi do mo wonde kala ko ben mi wato namdo jetti jambere tan yeri tan woni fusde lana fusilana tan ha lana yuli itti hen alwal gotal lana e wedde mayo wi gawjo o kontin yi e ben jobi pass wi mabbe pour ko be tacciro be ngari hakuri mayo lana bonnam Musa wi ma wadi boni non ay ko jonti mbadda boni yi jam joni ka juldo lana kali tokri ahla ha jola yimbe wonbe henbe mine ma e wonbe henbe fo jolo den a wadi do hunde bonde o yi belam wi anama ya dejju demgal ma ay kala ko ben Musa wi haali gom mi yejjit war jeggiram jejji ay be benni de be ngari habi jetti wuro ngobe paano be potte sukaabe no pije waajo jeggi hen cukulel gotel tan yili tan tappe balal ha cukulel mayi buubi tan fokkito yi lawol makko o yi Musa je Musa yi ko joni badda boni mo hay goto famata cukulel ngel ganduda dum kam sunno ko mawdo kam mi je wasara wonko meedi wadde ko do cukulel ngel ganduda ala hay bakkani jagga mbara o yi mbelam wiyan ya dejji demgal mayi kala ko ben o ya haali gom kom jejjin non non ko dum do hawni non o yi kono joni kala ko badmi goddum ko wona dum kala ko namdi mami natimi dem ngalami goddum sa yidi hankadi certe be benni be ngare wuro ay be keydi be domdi
be mbi yimbe wuro ndokke min dem ndiyam min jar ben bi min ndokkata mo min ganda mo medon min jarnata am do ay tobere be yimbe jasbe de so jarni be ala foko bonnanto ndokke min ndiyam be mi min ndokkani on gala nyam ndokke min bi mo medon min ndokkani e ben kayde be domdi be gala ko nyam be gala ko jeri o wi jon non Musa je den da pofto den kam be jeyi tiagal wuro kam jodi pofto hade mabbe yaltudi wuro ngol tan be jidon balal no wuro no ndara yande tan wi Musa dadu ano dadi kanko wajo o jibi bakere makko non waddi dum do fewni ha fewi la Allah taw ko way wonde fof kam balal ngal kam o fewni dum o dartini balal ngal ha balal tan fewi te balal lo jeya ko yi wuro ngo be nyaagi ndiyam be cali rokere idum na hawni nyaagoda ndiyam do a rokkaka nyaagoda nyamra hokkaka tawado ko ligote ngona e ligganaade joomme Musa wi mo dum do de kam in shi'ata la takhatta alayhi ajran dum kam hankati do kam jagga do jobdi kam mi anda kam ko batta ko kon do kam nyaam do kam jobeden hunde kam o wi Musa hadha firaqu bayni wa baynik ay dum hankati woni ciiru ngala hakkuni men ana wawa yaatu dem min ko bade mi ko faamata dum ko bade mi ko faamata dum jonno mi halan ma ko badanno mi hol ko yaata ay nani ne birtiden laana joldene laana laana ka jaggumi bonnumi laana ka ko lamdo goto nen wonno yeso Allah andini kam lamdo nen ton lamdo kala laana garka don so ndari laana ka o tawi laana ka ala ella tan o heptat laana ka te enen laana min ka ko miskineede jeeydum ko hen loriti ko hen nguri jonno bonnumi laana ka so lamdo yi laana ka kam wiya ka do laana kam jarani woppa kono ayyani joni ko buri hen hawnade ndaw fusi laana ka de ndaw luli laana ka e hakkune maawi he o fusi laana ka hal alwal iwi kono non naata nanani ndiyam o yayani ko dum do guri hen awnaade laana kay alwal iwi laana kay fusito lesto kono nena doga e ndiyam taw hay tobbil naata en der ganda won ko won don cukulel barmigel ko cukulel ganduda ko keferil so mawnino wattan no jiknaadum jiknaabe mum heferbe wiyama walla wiya ala ko wana wattan no jiknaabe heferbe ko jiknaabe ko men goni heferbe so mawnino jiknaabe battamo kefer ko way wonde fof kam o hotay Allah mo laabi o naato e aljanna buri dum addino to mom so mawni no mo jani ma woni o watti jiknaabe heferbe wala jiknaabe battamo kefer kanko kam yo yaatan o hisa afami gedel tata bengil balal jiida be ummina do ngal balal ngal ko gonga himbe wuro ngo ko hen jeya kono non ko miskineede jeeydum al yatimaabe didum jeey balal ngal kanko kala ko wirti Allah andina mo dum do ko woni Musa kanyum hebani non jonnon ay paamaado ko Cheikh Tidiane wiyata ma ko woto wittu ka jogoraani faamde neni ay bandi yi be mbima e ko wiere woto witte kay dum kay laabaani ngoni bandi yi awi woto witte e laawul biyangol woto witte dum kay faamnaaki dum kay laabaani hunde kay wittete neni Cheikh Tidiane ma ko sa witti a faamata parce que dum woni ko dow hakkille ma woni ko dow gandal ma ay Khidr wiido Musa ko woto wittu ko badadmi ko woto nanu hen demgal ma ni saka wiidaade witta parce que a faamata anda dum woni ko dow ma heddo hen tan ay Musa so heddinoma hen tan o yettunoyto Musa do yidi yaade to annene heddo do tan Cheikh Tidiane wiima ko heddo hen tan adani jabi heddo hen tan o yettunoma to faada to kono wiidaade addira dum hakkille ma le witta kasara afami dum woni Allah yida basoto do tan ko dum wonno halata ay Musa de artiri gandal e hore mudum Allah yimo ka jeya ya mi hollo ma joni burdo ma gandal wiya mande Allah wo ndirta al arshi de mboddi won al arshi mawni kini no masabi wonde Allah nan wo ndira dum arshi mawni kini min tan dañi Allah no wondirami Allah no wondira al arshi fadde mawnu golam Allah addi ko mboddi ngotiri tarti al arshi filti dum labi jeedi wi arshi wona mbida ko ka mawdo tawde Allah nan wondirma ya ko tarti ma ko mboddi nen filti ma labi jeedi andi kam kulma mawnu dun wosi mboddi dine din mboddi hakke enoni boy mawnude malaika wiyama nana yahay hinere mayri fodde balde chapantati
ina yahe hiner may mbodina dani finan to malek fotini wal gandur monu gol allah ile tagoy allah ko yaflu ma la taalam balde chabante ha allah wahyi malaiko e wahyi gol malaiko goddo tan wiidum wonde melarandi so jahraado on wi ala mi anda baami ko no majjuduni o jahra ko hinere mboddi tartide al arsilabe jeedidi de te boyata andi fina so ndi fini an kam mojjane ma ko malaika wanno balde nogas wotti dum balde didi taw yalti bowal de mboddi fini de halana dum wi ndeke ala ko allah tagi ko buri mawnudi min ndeke kala ko allah tagno bi buri mawnudi in al arsinu fotini fof te malaika yaade hinaram fodde balde chabanter mitinani ndeke ala ko buri mawnudi mboddi ummi don ina dirto ina fayma yana yaroya ndeke faaburu nana der mayo ina wi'a jomam jomam ko ande arzigi nanomi ko weeti ko non mi suwa raw danji arzigi hawre mboddi yetti man yara faaburu halbi mboddi wi jomam wona dum de dokkano dami ko dokkuda mi ande ko seeda beedanam i faaburu wi'a an kam adandi ko nyamda hande ko sakari yawa faaburu wi mi anda be bi nyamda ko boddi tarti der arsilabe jeedi di haleto noni malaika wadi dum ni nan nan faaburu hi ndeke ala buri mawnuti ndeke wadde maro mangu hati koy ammi ko ala tagi ko fo ndeke min buri mawnuti hi hade mako gaynuti o ya koy der mayo gondade kuma koy mayo cuudi dadi mayo go buri ma mawnuti mayo ne nani dum andi kanyum tawde neno mofti ndudo faaburu neno mofti hay goddum ko wona faaburu dum ne kanyum buri mawnuti wi ala ko alla tagi ko buri dum hawre malaika wi yama na leppinan no hore mum ina jeewa ndiyam ronki danji ndiyam yetti wefji ndiyam wade hore bangi memi man mayo hore ala bi malaika rutti man laakna ndiyam ina namdo holto ndiyam woni holto ndiyam woni holto ndiyam woni joni non haa hawre malaika wi ma mata yahani mayo o yimi yehi kono mayo ngo hori hay hafti hawre dinani horam ko seeda tan leppi hen malaika wi mo mayo ngo gasi hala wi gasi hala malaika wi mo ijam mayo hewre dinani hore ma wi ala o yimi mayo ngo de ko hen faaburu ndu e wonno faaburu nangam e nangam o ya haa ya ni ndeke ma ro laabi hankati kam so mayo no wiyan non mawni andi kanko min burdum mawnuti tari mbron ki danji diam hay ko leppinir mi horam o benni se tan ma o fawre malaika goddo o wi malaika anda do diam goddam wondo malaika wi mo diam mara danya diam o wi mayo wori malaika woni sirji am ko no yodi mo go sirji am ko ran charaj tan o yoli malaika bamti mo jon kam hebi diam Allah hanni dum don on malaika ne be bi so mawni kini no tan Allah hollam joni joni ko buri mawnuti Allah yida mawni kin todo woni fo yo rutte Allah tan kala ko bawda danje ko Allah wadan ma ko bawda wonde fof ko Allah wadi don o itto joni joni o watta e goddo ay wana kontra wonde ko antan jogoto dum heddo non biya da kaari ko bawdo kaari ko danjo tan kaari ko joddo tan biya ha ko min kono ala ko Allah itti wadi don so welama ko rito itto watta bangi goddo so welama itto watta bangi goddo wana jondam wana gandal wana hala wana haydara fof andura ko programme Allah ko Allah tan wadi don awa wadde ko ganda Allah wadani dum ko Allah wadama fof dum tan a fami dum woni ay beedo e mawni kinare mabbe wiide le man ashaddu minna quwwa hol fo burdo min mawnude sembe Allah hollibe ko buri be mawnude sembe addi ko hendu hollibe wonde be ngala sembe ina tagi ko buri be sembe tawde ko hendu wonno e weynude gelodi e be dara ha hendu woni weynude be non e non hankadi hendu no tournude e mabbe e der e weyo be memani leydi so wona taw kambe fo be jori be bi kos Allah artiri be leydi e no wi hendum fi ayyamin nahsatin jomiraadi ko e nyaldi kitaadi don de wona jomiraadi fi ayyamin nahsatin ko nyaldi kitaadi linuziqahum hamin gan hamin mernabe azab al khizyi lepte koyeje
lepte ko yera fil hayati dunya e ngurdam aduna wala adhabul akhirati lepte lahara non akhzaden buri sattude buri hoynude wa humna kambe la yunsaruna be ngona wallatebe be kadantake lepte de wa amma thamud so tawi ko lenyol biete ngol ningol fa hadainahum ben min pewnino dumen e lawol pottingol fastahabbul ama be cubi ngumdam woni keferu alal huda e do pewal ben cubi ko keferu ngostiti dum pewal gal fa akhadathum wadde ben kany men hebi dumen ko sa'iqata wulango al azabil huni lepte koy noci wulango tan ha chango wotere haw ton kambe fo be barfini derinodo ko non tan yoriri jodinodo ko non tan yoriri lelinodo ko non tan yoriri hay goto wadani tabande wonde pour mayoyde bangi goddo de malay ko ha che mabbe tan lawol gotul do wulli tan wulango woto do be gonnodo goto fo ko non tan wiri kos hay goto tabaki tabande wonde do neddo lelinodo tallaki ni do neddo darinodo dirtani tabaki ni do neddo jodinodo ummaki ni goto fo ko non tan yorti kambe ne ko ni be kalkira sa'iqat al'azabil hun azabil hun bima kanu fadde ko belatino donde sa'iqat al'azabil bima kanu fadde ko belatino yaksibuna be paggito wa najjayna alladhina amanu jomirade min dandi ben gondinbe wa kanu belati yattaquna be dento kade allah wazkur janto yawma nahshuru tuma de min dendini de min mobi walla yawma yuhsharu tuma de ina mobe de ina rendine a'da'ullahi anbe allah kambe popbe mobama be cogama ilan nari fewde jeyngul fahumna kambe yuza'una ibna cogge pewi jeyngul non holbini de hada yettade to jom yettade ngodjo moko nen don de jerminande mawni nen don wiyama subaba adama wiyama yaltin e yimbe matan ko fay jeyngul o wi yimbam hol hen ko fay jeyngol no foti o wi e chapan fodde ujunere fof chapan de jeenay e jeenay temede jeenay e chapan de jeenay e jeenay fay ko jeyngol gor fayr hen aljanna aydo cukolon tokason kon meedan wadde bakatuuji kon kon ganduda mayi kellifaka kon kon cukolon nay wat mbiya kos leebi koyam dan wa mbiya tal hakke ekulul halaka kay banor bakat joni non neddo neno sogano fara jeygul odo kam han kadi yanana be to joni wiyaabe kulibe ha nay wi cukolon may kon tuwa helli fede do dari ina goni don tuwa taw helli fede wiyama ujunere fof temede jeenayo e chapande jeenayo e jeenayo fay ko jeygul ko goto fay hen aljanna andini hulbini e kono ummatu muhammad sallallahu alaihi wasallam leñol men leñol nelaadu allah sallallahu alaihi wasallam o wi kanko nelaadu allah kala hen ujunere ko gor fayar hen jeyngul heddi be fopay ko aljanna leñol ngol allah no hokki dum ndaw haali o do hadith kanko annabi sallallahu alaihi wasallam waji be kuli sahaba be kuli ngone wayde ujunere fof temede jeenayo e chapande jeenayo e jeenayo fay ko jeyngul gor tan fay hen aljanna kambe fof be ngone wayde be mbi hol goto e amen jahowa aljanna e der kala ujunere on goto no siforto nelaado wiibe wa amma onon allah hokki kam en wer mon onon leñolam gol kala ujunere no fotirno ko goto yaata en jeyngol temede jeena e chapan jeena e jeena be fogal janna fay ko heddi ko badal allah gal wodat ko non ittate ko yi'a juju wa ma juju ben don ko besnube ha heewi ben besngum mena wawa gasde jonon ujunere fo allah ittaton ko chapan jeena temede jeena e chapan jeena e jeena adday ummatu muhammad sallallahu alaihi wasallam gor paral janno ya ko heddi ko ya juju ma juje ne ko rejum payaje ngol lomtono be don kambe lomtono don fonno be yaade jeyngol e ummatu muhammad sallallahu alaihi wasallam don non hankati ad andi jidden wiide ko so wiyama tan na wawi ad andi don kam gor fon wawi daminade ina wawi mimmi wono goto kono non a susata hankati a holaki saka non jaado hankati ha yananama nena so ga fewde jeyngol jerminande de mawnat holto fay jeyngol te hankari o hebi wutte makko wutte jeyngol annabi sallallahu alaihi wasallam wi goto hen so tellima aduna aduna o fo hal ko to nguleki fof mayat hay goto wurta aduna te ko wutte neddo goto borontodo
ñamri be ñamar ton ni sajrata zaqum kala no den so birum leful gotul tellimay aduna kala do ñamde wonno aduna he bonat hay ñamde woter mo jara fof hadat hakkele kiki hadde e bonde joni non dum do jomum neena soggena faraato adandi don hulmini yimbe no ceggena fara jeengul jomiraade wi nelaado janto on ilan naari fewde jeengul kambe hefer be be no cogge fewde jeengul e jerminande mabbe hatta idha ma ja'uha ha so tawi be ngari e jeengol he shahida alaihim sedo e mabbe sam'uhum nande mabbe nande de cedo tawa kala dendangal kode merno hedade kode merno nande hedinoma dum do hedinoma do ñore hedinoma do jettoje mi hedinoma do dayraite mi hedinoma do musique mi hedinoma do boneji na kale tan ay mojjereji ko hedato no mojjere fo keti halat keti mi hedinoma do tafsir mi hedinoma do madhun nabi mi hedinoma do hay sago bandiji ni bi madhun nabi mojjani e bi mantunila dal yimi nentana mantunila dal bi wona go ni bi kede ko bid'a yanko bi am beelum mi anda fo sheedani kam no homtiri bini wondini fulbinati mi hedinoma do hala mojja mi hedinoma do jokkere endam mi hedinoma do qur'ana mi hedinoma do wa absaruhum jide mabbe kedi cedo mi ndari no nangam mi ndari no nangam wana non mi yino de ko mi ndari ko yiya ko dum ala hen ko ko ndara ko woni boni o ko nana ko dum ala hen ko ko heda ko woni boni o neddo o jaggirtaake ko nani o jaggirte ko ko hedi ne wonno nande hedade wona goto nande de dum ko Allah addi ko kanyum jeyi wa ma hedade de dum gam ko programme ma ko andi yide de dum ko Allah addi ko kanyum jeyi witere ara ko hajum wa ma ndarte de dum gam ko andi dum woni wajuluduhum ballidi kanyum melne cedo fodde ko me ko meedi wadde kala ko meedi gollude e golle ngurungu sedo adandi do joni firti ko dum do kam neddo no wawi wiide no suudo yimbe kono wa suudare terde makko ndew yaharande juude nana darina cedo noppi nana darina cedo gite nana darina cedo e dum do kam mo wiata tawno wawi neddo tawaka kono gite de kam wawi wiide tawno noppi do wawi wiide tawno juude de mba o wawi wiide tawno hay jor non so tawi mo felliti suudare hay juude de mo felliti suudare hay noppi di mo felliti suudare hay gite de jor non yo yo tajjudde o itto weddo o yaha wadi abone o juude mbas tinti dum kam mbas sedare wona o loknyiti gite de o itto weddo o wasa tinti gisde girde mbas sedare mo o itto noppi di kedo weddo noppi di ne mbas tinti wona on sa noppi di ne bay wasde sedade gite de mbas sedade juude mbas sedade taw dum do am o itte hore makko weddi mo na kono joni probleme o kedo ngurungu nen don ngurungu ni mara wa hutudum sa dum ne wasa sedade ndeke wadde firti tam ko bocci torgal ala dadirgal ala wa qila huwa min kalamillahi wiyam qila huwa min kalamil julud wiyam ko e hala guri wa qila huwa min kalamillahi wiyam ne keri dum ala dum do ko wulli juludi wa qalu wa juludum e dum do guri mabbe fof ceedo bima kanu ya'maluna ko bilatino be gol wa qalu kambe heferbe be ganduda guri mum en dena cedo mi wadi noni jungo wi mi wadi noni koyngal mi wi mi yehino to ay yiteri wi mi daari no dum joni non ko dum sedo to ko sedo to tan ko boni seda ki do foko mujj seedi tan ko mi wadi no do boni mi wadi do boni mi wadi do boni te kanko ko biya do bela a wadi no o wi ala mi wadani Allah yama wadi no wi mi wadani a wadi no ke mi wadani yaw joni non seedeji yo ngar hade malaikaaji di taw bannudu demgal ngal yemire yo keppe hunu ko keppe demgal kay hankari teppama kanyum halata joni ko ko terde de daroto kala terde kala mi wadi no nangam mi wadi no nangam mi wadi no nangam so sawi de ngasni o wi'a terde de koni ko onon puyi imin ko onon onon sovan nomi ko onon ballan nomi gelon natu yani jeygul njaggon odon kalka en njaggon odon bila en ay wa qalu li juludin lima shahidtum alayna onon gam holko sabi odon cedo e meden odon cedo dido boniji
qalu terde de jabo terde be jabo be biya antaqana Allahu alladhi halni min ko alla on antaqa kalnu do kulli shay'in kala hunde alla kalnu do kala hunde o kon halni min min la la ko be bawi en wa huwa kanko alla khalaqakum woni takdon awwala marratin tu arwande lawul wa ilayhi ko fewtude makko turja'una woni ko duttete don qila huwa min kalamil juludi wa qila huwa min kalamil lah wiyama ko hala guridi wiyama kedi ko hala alla antaqana Allahu alladhi antaqa kulli shay wa ilayhi turja'una ko fewtude alla duttoto don wiyama fewtude alla ko duttoto don wiyama ko guridi kalata dum wiyama kedi ko alla hala dum wa ma kuntum on latenoki tastatiruna odon ciudo wala ko latino don ciudo on latenoki odon ciudo an yashhada alaykum de sedato e modon wala ma kuntum e ko latino don tastatiruna odon ciuda an yashhada alaykum an irtikabihim alfawahisha an irtikabikum alfawahisha e baddikino gol modon ko badditino ton don e wadde gede bonde an yashhada alaykum nde sedato e modon sam'akum on latono ko don tuudo nde sedato e modon sam'akum nande modon wala absarukum wala gite modon wala juludukum wala guri modon ko kalande den joni ko tan li annakum ngati onon lam tuqinu on jananono ka bil ba'fi ummital on goglinana dum walakin ko woni tan zanantum on jikkino annallaha wonde alla la ya'lamu anda kathiran ko hebi mimma ta'maluna iko gollanno don wa zalikum on mon zannukum jikke modon zanantum mo jik alladhina on zanantum mo jikkudon bi rabbikum e jommon ardaakum ko on halki on jikke mo jikkuno don e jomirado ko on jikke halki on ay ko jaakortono don ko wonde jogorani wonde ko dum woni ko halki on kisi wodi hande fa asbahtum man battini min al khasirin ko pertube jeedon fa in yasbiru joni non jomirade fa in yasbiru sobe muñi lepte de fannaru mahwallahum jeegol kam woni woni taporde mabbe sobe muñi ko jeegol de woni taporde mabbe jeegol non mi andana muñorto muñotako gol aduno gol ala ko hali gol lakana gol muñotako fannaru mahwallahum wa in yasta'tibu sobe dabbi ruttade sobe duttinima bi maana sobe dabbi yobe dutte ya aduna fama hum bi min al mu'tabin wanani kambe e be dutte ala hankari ko bonanno boni tan wa qayyadna lahum qurana'a min tongirabe singo dirbe min ash-shayatin umrada shaydaneji fa zayyanu lahum shaydaneji di ciudani be ma bayna idim ko woni jese mabbe min amri dunya wattiba'i shahawati e gurdam aduna e rewde belade dum do ko seydaneji di ciudani be dum hankari jomum wona hen tan ay e ngoppe yimbe ngura ngoppe yimbe deejo ngoppe yimbe deejo enen fofu jeygol ko Allah jogi mayde fofu Allah jogi dum woni wa qayyadna lahum qurana min tongiri be seydaneji fa zayyanu lahum ma bayna aydihim din seydaneji ciudani be ko woni jese mabbe wama khalfuhum e ko woni tiagle mabbe afami wa haqqo jomirade wi jojji alayhim alqawl bil adhabi jomirade wi jojji e mabbe kongol to bange lepte wa hum la amla an jahannam min al jinnati wan nasi ajma'in wal a'yadu billah do jomirade wi la amla an mam hibbinir jahannam jahingol jahannam min al jinnati umrade jinneji wan nasi yimbe ajma'ina dendangal mabbe wal a'yadu billah la amla an jahannam min al jinnati wan nasi ajma'ina ay do jomirade wi tilka ummatu dum do ko leñol fi umamin elejji kad khalat gulinodi min qablihim ko adibe min al jinnati umrade jinneji wal insi yimbe wala min al jinni umrade jinneji wal insi yimbe innahum no kambe kanu be latino ma khasirin ko be pertube wa qala alladhina kafaru wi ben heferbe la tasma'u li hadha al qur'ani walghaw fihi la'allakum taghlibuna yawtan odo sabatas istihza'u bi biratani wa la yad billah be mbi'a kambe heferebe be la tasma'u inda qira'ati an-nabi sallallahu alayhi wa sallam bil qur'ani
so annabi sallallahu alaihi wasallam na janga qur'ana be biya la tasma war kedo de pro se kedo de li hada alquran war kedo odo qur'ana wal ghaw fihi gullehen ngone wullutan so fay hal tan so fuddi mal tan ngone wullu yu basum nande war nane yawo bon gu powani toutay juri e be ngandi so be nani ko be jabobe so be nani battinto e mabbe so be nani nata e berde mabbe no odo joni walid ibn al mughirata yaano hedo yaade ne laado allah sallallahu alaihi wasallam o wi ngoppe kam mi yahami hedo no yo on muhammad tawde wiyama ko halata ko ko bilew wiyama ko halata ko kedi gaga wonde bilew won wiibe kodum jimri walid wi on fo odo ngandi ko min buri on andude jimri on fo odo ngandi min buri on andude ko yewti e bilew ngoppe mi hedo yo ko halata ko mi jeewa so tawi ko bilew tan mi mami andu te walid buri bonde buri jasde e kala ke fere gonnodo on sa ciagal abu jahli ke kanko jibil khalid ibn walid yawdum no way hawnati khalid ibn walid kanko jibini dum kanko woni mo ganduda ko mo nelado sallallahu alaihi wasallam hakke e sekande dum no nelado way hewde jurumni hakke nelado sekande mu hanela do hudim denela do hudim dum finnirimo de giyal yiwimo o mawni kini itudi giyangal hakke mawni kina rew yi kango itra giyal go rawta giyal ne yiwamo mo itta giyal tukko e leedin itta giyal giyal yiwimo o mawni kini itudi giyangal wadde giyangal woni buudnudi koyangal ha koyangal buuti haa natti wawde yaade koyangal continue no rebe bandu e buur gongol ha bandu ndu fo buuti o leli hanka no natti wawde ummaade hade makko maari o halko ri non o leptori non ko leli do gotel tan ma hala o ma yanda ne laado Allah tan non non haw may giyal woni sababu maade makko yow odo ko kanko wi no hefer be joni ngoppe kam mi yahami hedo Muhammad mi jiawa mi hedo ko halata ko o yetti o tewina laado ne jodi ne laado ne hakkena andino no way wonde bone neddo bonijo ne laado soyni ma tan deji o wi sami'ani hal continue yomi nan ko kalta ko ne laado continue wona jangude qur'ana ko ne laado jangata qur'ana ko kanko mo hedi mo ndara tan woni tellade e becce makko o mo ndara ha boy tan be jiwa watti sinnyudi hakke qur'ana no waynaade mo wotti sinnyudi ay o ummi do no faati galle makko o yetti o joodi mo miijo o mo heppa joni wajibe ko neli mo hefer be ko neli mo yo yaw addu ya resultat mbela ko muhammad halata ko kam ko gonga wala ko dum bilew wala ko dum jimri joni artiranaani be resultat joni arti galle makko o woni koy miijaade ko muhammad halanno ko no way hawnaade ni o qur'ana no way hawnaade o yananaama dum kam wona hala neddo kono nawtaani resultat o joodi mo miijo ya haa boy ke do ruttiito muhammad o yi sami'ani nannam ne laado woni jangande mo kiti ya haa boy kiti o arti galle makko kiti ankari mo wayta no najjuni mo miicco hen ha weeti ke do ruttiito watti ankari o ruttaake hefer be joni o yartan ko muhammadum heedo yo qur'an kono jew adandi o do kam no wawno maleti abu jahli arano don abu jahli arti yino yarata to muhammad um yahamo artani abu jahli andi odo ko kebaado noddi mo wiimo argay wari wiimo ay an hande ko courage men di neli mi e ma be bi kambe fo be dendinan ma jawti pour be ballit ma hundi be ballit ma jewdo abu jahli iwri mo ton andi ko mawni kini do dambalo wiimo courage men di biira dendinan ma jawdi pour be wada ko ballit ma e ngura tano lawi woy be ballita men ngura min be dendena lam jawdi be ballita men ngura holto fawi kambe buri mi jawdi wal abu jahli wi aha be bi ko be nen ji ada yaha to muhammad ada yaha tan ada arta nyana fuwar fayto muhammad ada arta e be gandi ma tan war ma tan ko ten koyti ten koy non ma ay bono e be gandi no war ma tan ko ten koyti jonno be jidi ko wallude ma an be dendina ma jawdi natta ten koy ton sabi o gandi ala jogi ko be bi ka bakhilu jawdi ma ni te on non walid joni jawdi makko yama gese makko tuggi ko yaltirde makka ha natirde taif foko kanko ji ndi leydi foko kanko ji ko jogino e jawdi joni non ko reji di bi
e be ngandi ara jogi kono non ka bakhilu ayida nyaande ka naydo jonnon tawde ka naydo non be dendinan ma kam gona e nyaande dum basa yaade to muhammad to be bi yino war ma ron ko tenkoyri ayida nyaande do ko mako nyaamo ya ko makko ko bela so ko addate ton ko so ari yaade nyaamo ton dum no war ma ton tanowi so tawi ko dum mi harmini ya to wana ko biyeten ko neni bondo yidi tan ko bondo bondo yidi foko tan ko yimbi fo yo bondo yida ay goto majje o mande o do ko ko jowono yaati oni mi harmini yaato o wi jon non kono mi ruttata ko muhammad kono mi halani ko muhammad halata ko wana wana halane do ko halata ko wana jimri ko halata ko wana biliw dum kam mi halani dum hala dum do mi wondi ko halata do wawata wonde so wana hala allah Abu Jahal wi mo pama nona hebam Abu Niram o wi joni Abu Jahal wi mo joni so tawi ko gonga ko Muhammad ko halata ko ko so tawi woni ko ko dum do ko ko dum jimri o do wana jimri wala wana bilew dineji wabirabe men non dineji wabirabe men hono badrete ni o wi ko wawi hen wonde fof dum do kam wana jimri Abu Jahal wi mo joni ko ni batta wi yimbe be hay sonno ko gonga an kam a yenna mona dum wi yimbe be kam a tawi ko dum jimri wala ko dum bilew o yimi wi'atan sabbi be dandi wana dum Abu Jahal en wadde makko ha andi kam ko puddi le hebede Abu Jahal wi joni so tawi ko dum gonga adande ko quraish en ko be mbiyata be mbi ko sonno ko gonga ko muhammad halat ko ko gonga pourquoi tawde ummori ko allah jipporaake e ma an an o do walid wala jippo kam e urwat ibn mas'ud goto e mon onon beedo dido onon hande ngoni yontade onon ngoni jomen jawdele onon ngoni jomen jibinande onon ngoni jomen inde onon buri nanede aduna he fuf urwat ibn mas'ud gondo daif koy on hajjaj ibn yusuf yeldi walid ibn al-mughirah kanyu jibin khalid ibn walid jonnon abu jahl iwri mudo do moni ko jomiraade wer ko lawla wa qala alladhina kafaru lawla nuzila hadha alquran ala rajul min alqaryatayn pourquoi alquran o jippira jippaaki goto e beedo warbe dido Abu Jahal wi muni anden Abu Jahal wi muni tan wi haali gonga non ne ko yam fonno jippaade Abu Jahal wi mo joni wadde daccu yemiram min mi yahami wi yimbe be awi ko haalata ko ko bilew o wi yemiri mi yah Abu Jahal jali haalono yimbe wi o wi ko ko Muhammad haalata ko bandiraabe enen fo eden parno resultat walid mo nalno den to Muhammad yo jeewono yen ko Muhammad haalata ko ko woni enen fo eden jonaamo eden eden ke kedinoomo jon non o artiri resultat wi ko Muhammad haalata ko ko dum bilew dum non jiddo rewde bilew fo yo yaare wo ya Muhammad ko haalata ko ko jimri jiddo rewde nalan kaako fo yo yaare wo ya Muhammad jagge e diñe jawabiraabe mon min ko dum min baggini on ay walid arti yada ka mojere kono ay gognin gol makko gol Allah yadani mo dum o mayi o mayni laado Allah sallallahu alaihi wasallam kono o jibini bibbe dido sahabaabe be ganduda ko lababe wona ben tan dido ni wona ben tan dido mo jogi nayo gognin be Allah jabbe Allah sahabaabe ne laado Allah kono hono be do dido kam ala o mo jogi walid ibnul walid ono yinir dum ko hore makko hakke candal laga kanko jibini dum kono yinir hore makko walid ibnul walid on adino gondinde ne laado Allah on ne kedi woni sababu ni ay Khalid ibn Walid gondinde laado on joni dahano koy walde badr on de dahay walde badr de wiyaaw joni na sallallahu alaihi wasallam wi joni heferbe dahabe be chapane jeedi do dahabe kala hen goto yo addu ko so torto rimda joni non heddi an kadi be hen gor fo ko tasta e do mudum be hen o jeewa kanko na sallallahu alaihi wasallam de wonom andibe kambe fo ngurduno gor fo mande danyal mum do tolni o ya odo yo addu nangam o paway mum nangam o ko nangam rimdirto o ko nangdal rimdirto joni non hankadi gor fof fodde bawal mum dum walid non de wonno ma andi ko jom danyal babira don heewi jawdi walid ibn walid o yi walid ibn walid yo addu fodde nangam ko fay walid ko hay gor fa waka dum fodde jawdi joni non ne laado tastimu dum don o monotari o neli to koreji makko wonde ko dum do woni ko wiya o rimdirto Khalid ibn al-Walid tawaka walde badri kanyum de wonno Allah no muyani mu kanko Khalid hay kunu ngotu o meeda tawede so na taw kunu ngu foli gelo do woni kefer ha do woni juldu kunu makko fongo men en ngodi tawede
ngun kun fooli walde fo ndawta nen walde fooli walde uhud say julbe polama ko kanko ngo siru ma Allah wade mo e walde uhud gawal makko jetti gawal o weddi gawal werlande wotere sahabaabe tato wardi dum do bawdo hare kawni do hare kaabi sa hare joon non Allah wadi Khalid ibn al-Walid tawaka nen walde walde badr dum wadi heferbe polama joni non Allah wadi Khalid namdo wiya Walid minya kam dahama wiya wonde so torto ko nangam o wiya gor hawrata mo wopaton minni fokito fayito o wiya do minyirado so toyde minyirado jawde ko namdi fu de be jetti be jogi ko wiya ko tasta ko be tottita Walid be ngarta do be ngarta do e lawol he Walid woni noddude be fawde l'islam ndeke Walid nana halane wiya be wonde mi wondi mi meedani yide hono be do julbe e yodde njubudi mi meedani yide hono mabbe e nunudi fodde no bay wawde yurmondirde e koy mabbe fodde no bay wawde wallondirde fodde no be bay gomdude fodde no bay nunudi onon kam en jewtata ko men ko enen fodde ko daha mo woni ton ko ndeka wonno tan ko jambude be en jewtata ko men ko enen te enen edena do ko ni baaden enen ko ni baaden enen ko ni baaden kambe be mbadana ngam e be mbadana ngam e be mbadana ngam e be laabi e be joodi kaddugal mabbe ne timmi nangam o nangam o nangam o yewto den ko e men ha Khalid bi mu an baada kono gondo e ra'yu Muhammad ni o wi so tawi ko gonga jidda min kom jabdo dine Muhammad Khalid bi mu ka jabdo dine Muhammad o wi so njidi baron mi so njidi ko jiddon fo badon ni hankari kom jabdo dine Muhammad Khalid yane makko woni fiidam Khalid fi mu do fiata mu do yimbe ngari jeggi ni wonno ko baba be jidi be bi Khalid sa wari mu ma wi wonde adan ma warde mu ko kon jidani yimma ko dum non woppi Khalid woppi mu sababu ni wonno Khalid kanyum ne gilato kefaragal mum neddagal ko neddo parnori neddagal to kefaragal mo kanko ko neddo nundudo parnori neddagal woppi mu sababu ni anje ngal ngudo bonam indagu yede ko wande ko be jidani yimma ko adani warde woppi mu huccite makko wima non tawon seki wima joni sa andi ko dum do ka jabno do dine makko holko wadi holko wadi mbadda fere ha jawdi amen boni awawan awawan fenyinde dum gelande min ngari fonde keddodo da mabbe goppa hani ngitta jawdi amen min joba ndutuda mbiya wonde ka jabdo dine Muhammad o ya ha mi halan ko adani wadde ni adani mi wadde non ne wono jewa jabaragal ko iyam mabbe hewoni o ya adani mi wadde non ko wato Muhammad e julbe be jide wonde ko mi polaado ko dum adani mi jabde Allah ko mi dahaado ko dum adani mi jabde Allah joni padmi ko hami soto hami hebe liberté horam hami rimda taw so mi arté mabbe be gandi ko min addi horam wato heddade e tarikh jango e jam wonde Walid naati l'islam kono o naat de o naata l'islam de taw ko mo daha taw ko mo bura dole hande mi natti dahe hande hay goto burani mi dole hande so marte mabbe ko min addi horam dum adi dum hanno mi fenyinde ton taw bo o tawi ko dum jidda andu Khalid yum ruto ya tawi Muhammad o ruto wa rete Muhammad sallallahu alaihi wasallam o wonde ne laado Allah gondigal jodnal o batti ne laado Allah battugol timmugol o bisaji jaji se dewi ton dawon tan ko gita gita Khalid bin Walid te Khalid kam ne wonno ko khabaru mo kanyi ko kawisa e der kawisaji so rewama ton mon toto gita Khalid bin Walid te koy tafsir jahannu le kono fayido o tan ko ha ganda odo Walid ibn al-Mughirata jibini beedo jiyabe Allah odo Walid Jasdu jibini beedo jiyabe Allah ko non ne kedi Abu Jahl odo kudaado Allah baado ni mo nela sallallahu alaihi wasallam inni fir'auna lenyungol kanyum jibini odo sahabe be tede Ikrimah ibn Abu Jahl mo nganda ko sahaba kurno do battare sahaba be nelaado Allah mo nganda ko jabaaro battinodo nelaado Allah mo nganduda ko udditan do l'islam udditale kewde Paul da Paul da kunuji kewde ko woni heeda kono Ikrimah kanyum aroy ko sakkat hayde Khalid bin Walid yi dara tubde de ina andi Ikrimah bi Abu Jahl ko jambaro are makko yidi noddude mo pour yo arbe jahabe tuba ya Ikrimah yi mi tubata min naata dini Muhammad taw Muhammad nen wari babam kon Khalid fami kam wonde ko jom gantu so be bama ko wara wopim kon ndaw naati l'islam de kanko ni o hebbiti mo hore makko ko wadno e keferu fof o watti ko buri dum e der l'islam Khalid bin Walid de naati l'islam de ko non wi o wi ko kala ko badnomi e keferu mo watti ko buri dum e l'islam
so hoddirama julbe mi wari hen fodde sappo mi wartu chefrebe chapannay lomtindi dum kono ko wiino ko burti dum ni julbe so hoddirama ko temedero warno hen hefer bo wari hen ujunnaaje fodde chapantati ujunnaaje kefer o wari cagal do jebi al joon non kanko ikrimatu o do e Khalid bin Walid wiyama nela do darano be wiya Allahu akbar yukhrijul hayy min al mayyit wa yukhrijul mayyit min al hayy eske Allah Allah yaltino ko wuri e der ko mayi yaltino ko mayi e der ko wuri o ye jewe tan beedo yido dido babirabe mabbe no bay jast no bay wonde sandal lebe e kambe no be bay mujjudi e no be bay wallude o do dinil islam on de wana jibinande woni dum woni ha pama o do Walid ibn al-Mughirah kanko ndew hedi qur'ana ne o gomdini dum he fere be sayi kambe be bini ko andude be qur'ano so be kedima dum battinto e mabbe danyat ko nanne mabbe dum wadi be bi la tasma'u li hadha al-qur'ani wato kedo de o do qur'ana wal ghawfi ngulle makko ran luuke makko so fuddim rambale yu hay gor hor nan yo non na sallallahu alaihi wasallam fuddo rambe ngone wulludi ngone wulludi lululululul ay gor be chalo hedade be bi la'allakum taghlibuna bela odon pola so mbali non tan mon pol muhammad ngi koy qur'an makko jomirado wi falanuziqanna alladhina kafaru adhaban shadida ma min meenu ben heferbe lepte chatudi wala najziyannahum min jobbe aswa ko buri bonde allazina den hunde kanu de be latino ya'maluna be golla ko buri bonde e golle de be gollanobe mamin jobbe jobdi burdi dum ponti jeyngol so neddo suwama hen lejjande wotere kala ko merno wadde e bonande o yobama ha burti burti lejjande wotere sogondo goto biiden saka non kam joomu heddaade hen tan wulo hen de aljanna ne so neddo naati hen lejjande wotere fodde ko ma fofa hen lawol gotul kala ko merno wadde e mojjere o yobama ha burti fodde nen fofa nden foti e makko fodde nen fofa nden waye makko ya Allah wadani be aljanna zalika jomirado wi dum do jazaa'u ko jobdi a'da'ullahi anbi Allah annaru jeyngul jazaa'u jobdi a'da'ullahi anbi Allah annaru ko jeyngul lahum fiha ina wadani be jeyngul he darul khuldi galle nyibal ko hen tambe keddoto jazaa'an ko jobdi bima kanu fadde ko belatino bi ayatina ayaji amin yajhaduna ibn jadda wa qala alladhina kafaru wi heferbe be heferbe hankadi weddabe e jeyngol nenay jeyngol hankadi ganum ma wadino biruno den hankini be biya rabbana jomi amin arina hullu min alladhina ben adallana majjin be min hullu min ben majjin be min be min al jinni umarade jinneji wal insi yimbe majjin be min be jinneji e yimbe hollu min be naj'aluhuma min badabe tahta aqdamina lasqira amin fi nare jeyngol be maana tan yebe chakko les amin de wonno be nati jeyngol hankati e be gandi won be sababu ha be nati jeyngol won halanonobe be biya be wande ko muhammad ko ko fenande be jabi dum ha be nato jeyngol won ardibe be nato gol jeyngol won wiyannobe be ko gonden do ko dum woni lawol pewal be keddi hen habe naato jeyngol ay won wiyannobe be ngoppedi do wirduuji ngoppedi do zikruuji e ndebi dum e be jenna waliyaabe Allah e be ngani waliyaabe Allah habe naato jeyngol foko hen wana be to no kalde tan e nyaama ga maabrooji men ko yahar ga ko ne wo hen fof ko hen tan fof ko hen enen pop kalde qur'aano joni non be mbi'e joomi amen hollu min majjinnobe min min al jinni wal insi majjinnobe min wiyama kedi to bangi firo beedo majjinnobe min al jinni wal insi umarade yimbe jinneji ko iblis e qabila ben dido be mbiyata de wonno iblisa sannal kufra qabilu sannal qatra iblis ko kanyum fuddi kefaragal qabila ko kanyum fuddi wargo be biya joomi amen hollu min iblis e qabila e benen der jeymole kambe heferbe
gambi e jomi amen hollu min iblisa e qabila sabi de do dido sonano kambe en wayna bone wadataano bone wadataano saka yimbe dewa hen iblisa ko kanyum fuddi kefaragal hamin dewi hen hande min battidi do qabila ko kanyum fuddi wargo wonande warnobe na nati jeygol be be nabi hollu min qabila sabi ko kanko fuddi wargo sonano kanko ay gor andataano wargo saka nati jeygol wala no pamirta hala kauna kefero nado jeygol o wi hollu min iblisa min bada dum les teppi amen heedu ya les jeygol to sabi ko kanko fuddi kefaragal so wonano kanko min kefiri tano sabi kefaragal wodatan qabila bi baba adam oya barnodo habila barnodo funere mum ko kanko fuddi wargo e dow leedi kala meddodo warde nato e jeygol nana e jeygol he ina lepte wi joomam hollu min qabila o do o kudado Allah barnodo puddunodo wargo e dow leedi ha wargo wodi min min bawi reftude hen kala bardo bardo neddo yo faamo taw yi qabila kanko e qabila gondi ko ni tan kala kefero yo faamo jam ko fedde iblis kala bardo neddo o jam e fedde qabila qabila adi warde wargoji non façon bawdo wonde fof so wana tan ke taw ko khata wargo ngo neddo teyani pido ko ganduda aada yaarani dum don wara jomum wari wana amo teydum dognan nodo puccu yane neddo berloto nodo goddum yane neddo dognan nodo otonal yane neddo dum foko khata wana jomum na teydum kono mami wara tan jagga bara walla wara nam tan jagga bara gilato serembe dabotobe ni haye ko yommi haye to serembe dabotobe ha to mabbe ne hewi minda tonga kasba jagga neddo gandal Allah andin ma hen ala fodo kuccinda ngal sawna e wardi neddo bara neddo a bonni hono ko kalanno den hanki ko nelaado sallallahu alaihi wasallam o wi ndudo suudu kaaba e ndu buri teddude e Allah e kala ko dare do yeso leydi he kono non yeso juuldo buri teddude e suudu kaaba mi wondi de neddo daroto hela suudu kaaba ndu magnandu kayru fof haandu magnondu wonta chondi ina buri hoyfude do Allah do e neddo warde neddo de wonno warde neddo sa jewina biiden ni ko programme Allah a jibinama gila da famdi Allah nana jagana beyda Allah nana mahana fewna Allah nana fewna hande beyda hen hunde hande beyda ha jom hankade nana daro Allah suwata o farde parde fewnude adana na adda lebina beyda hen na adda ciginejji na wada hen na adda goddum na wada nana adda na wada tan an jagga dirgita dum bonna tan ha bona ya hay sunu fijiro wonno an hore ma tan adan do fewno neddel ma taw ko neddel bakere tan wala dan do fewno nagil ma bakere wala jewa tan pewno da dessin mudum wonay dessin mudum tan fewna o ma dessina ha hankari dara fewte hala ko heddi so on hankari mona jogori gaynude tan jettada tan bonna dessin o fof so mo wayrano fiyete no Musa de makko so bonnuda don ko tampere makko fof Allah kam ko mum ko ala tampere ni ko na wawi jewori dum ton tan fodde hakkille ma an fodde do bawra tolnaade an to Allah to taw ala tampere ko na jewru dum don tan Allah na fewna ko mudum tan an jagga bonna momta itta dum don dum wadi neddo so wari tan e sifono wardini ko non woni no halkiroyte e jeygo dum wari hay bartido ko hen jeya bartido ne jeya e den sapore wiyama so tawi ko beddido hore makko e der jeygol ko non o wonirto ton ko ma ngabaydo kaaje tan weddo hore makko so tawi ko jamdi o wadno e reedu makko jamdi o tottete e der jeygol o mo wonay wadde e reedu makko o wanta dartin ko non tan o wonirta e der jeygol he so posone o posone o nyamno ko posone bade ko toke bolle burdo de bonde e der jeygol ko den toke o tottere o wona tan ko siibade de ko non tan o wonirta e der jeygol he kala no wartori kala no wartori ko non tan o leptirte e jeygol e saka non kedi mo wana bartido bardo hore mum bardo goddo o wargo ko hunde bonde ala dandu en goddo bi no do mi cierno onon so tawi neddo are mon wi on yon badan dum pour ne neddo yomay o don bada dum mi mala mi batta o wi onon dañata yaran o wi onon dañata
o yimi de ciano sna da de tan kanje adikalisme yimi ke yoyo bam tan hatim so yebi kam inke ide wonata yonter sar ko mi elmini joom miyi o yaltin don burilel makko o dina no hunde tan mi andani ko en burilele o yi kam gello burilel joni sa so te yinjida ko warde neddo joni sa wufgi magel a asileedi seeda sa hali inde mo jidda warde o a wufgi ma burilel gel a wukkite leedi a ubbi de wonata yonter tar ko mayi Seri kat. Eh, o wi so tawi a waɗi mi tan sa waɗi dum do joni sa waɗi o do joni sey jidda ko hangninde joomu sa wufji ma dum a ubbata sa wufji ma rana beddor a ufterda ko haire hankadi mo haala tan mi yejiri ni won hen ko haali ni mi yejiri sey jidda ko hangninde joomu ko ni so tawi o jidda ko joomu hankadi ko liggi fo bona ko ni badirta so tawi jidda ko joomu tello e liggey mum ko ni badirta tawi jidda ko joomum nyawatan sellata ko ni badirta fo e burilel tan gori hala geegam o wi mi jonno mi jewtidi namdi mo mi bimo belo mo wada dum o wi kam wonani hayyontere mo jippine liggey o wi tiarno jom yobi ono ke hono ngon jangube bindi jom kanyum addema indi ananda jom kanyum yobi i kanyum maro kanyum hento mi mala so wonano kanko a warata kono so wonano an kanko ne warata ko non dir fondi warngo so addano inde ne a wawata andude on saka bara annene so tawi a warano kanko no wawata warde saka wara onon dir fondi ni bari sabu wiama sa tawi ne dan ware haysa walli ri satrul kalima fetchere kongol tawda ko wi uma ware biida uq a wiyani tul uq o tan onon dir fondi ndi warngo go fetchere kongol ballirda no exemple ko pular mbiyetem ko war sa wi en joom yo war mbiyeta ko war sa wi tan wa adani ar o tan a jiamay war ngo he saka non ne keji ngolla golle ma mbiya ko kanyuma di khalis bada boni ma mbiya ko kanyuma di khalis teoru teewi mi onon dañata jonnon on dañata onon waqtu yoni futuru wonno min juuli min gasni tawe futuru ndar yonta kadi min bayne diri o yehi jonno no yeyo jippino ko cité place be sikko wino o dari ma taw waqtu yoni min juuli min gasni do jeccitii me yimbe heran ha njima mo dari mo yoba taw wayno dadaaru ni taw wayni mo mi fodde jon kon wana 30 minutes o dari wayno jobo woni to yobata do jon non mbeda ndaram mi jam dum de kamelle ko cierna ma wondo o mi gaddum wazir wazifa beda fawa tano feewe an o mi tiarno mi demon ki dañje taxi ñaa ijam wi legal ngol ngal na sali taxi ha buti o yido jon beden dari do ma won mi on de jon de mi ngon koy wadde wazifa sawna na dum kam wi dum koy wadde mi wirdo ha gasa jaato nawtara mi tan gudu hande kam neddo wirdo mi ay bismillah hande kam ay bismillah min jodi mi mbedi wazifa mi ngeyil mi do nawtam ngari ha station mi jetta gasoil mi mom dendi wonno ko cioso mom dindi ande lenane wi no min dañata tano jeli o yi ka wi joni ciar njida wiide ko mi wi no on dañata kon mi don ki dañje taxi adan no tammi wotama mi mi aha jokiri hala ka mi weli me maran kala fam yo no yi mi ahali gogo nande gogo no mi mi wadde nani dendi sonno ko sago a rutti tono ciagal ay dum do sabu ko Allah jogi dañal Allah jogi dañal no dañirda fo a dañat Nabi sallallahu alaihi wasallam wi mbela goto e mon no wawi dadde mayde mum be mbi ala nelaado wi hay so dogi be mbi hay so dogi o wa dadde mayde makko nelaado wi ko hono ni goto e mon arzik mum bocci torta ko dum hay so dogi o mo doga arzik o ma arzik o riddum haye tom o heba dum hono no mayde riddirta maye tom heba muni ne do no doga arzik mum arzik o no riddam hono no dogirta mayde mayde no riddam ni ha artigo yettoma wiyama a jaggat kam force ndeke wadde sa andi do tan foftat sa fawi do hakkile ma tan hisat e ko heddi ko bi ci analaji mo seydi wiyanno ko gujjo wujjata fandino ko o heñi tan kono kanko jeyno so wujjano ko artigo mako won don Allah
ko gujju wujar fandin ko ko heñira kala ko ganduda ara ni jogir fandin de dum ciano wopputan ngodi wazi wujurin famdi wujunde wala ha barki sa wujji so tay wonana arzigma ko ko rutoro sa wujjan so yiko ko arzigma ko ko arata wadi wopputan wopputan so arzigma tan ma ar so wanano arzigma no wari jaggeda peeda no wari jaggeda koynada no wari jaggeda bareda so tawi wonano arzigma so woni arzigma non haysa wujjani ko ko arata wadde wujjudi jarani wujjure wasde gonginde Allah wasde jabbi hoddiro Allah ko arzigma arzigma yarudo hen sesende no mojji heddi non ko arzigma chabo binta e arzigene kedi ma ganda ko jilo todo matan kono fof kam ko Allah feccanma ko ko arata dum woni odo bardo neddo fuddudo warde yimbe woni qabila ko kanko woni mo kala neddo meddo warde neddo daroto e jeyngol ina nyaago Allah ina wi'e Allah yo holludum qabila fuddunodo warde yimbe o landi dum ko bonedi o qabila ko boraado de yimbe fof neena daara o mana o woni qabila o woni barnodo funere mum sababu ni debbo sabiran debbo sabiran yidde resde funere mum jaga mbarade mbarade mbara funere ma dum woni jomiraado wi be bi hollumin den adallana majjin be min minal jinni umrade shaydaneji jinneji woni iblisa wali insi yimbe woni qabila hollumin be min bada be haysonno kam minen kam ko amen ko nafata min kam yobe parles jeygol kam be buda sakkade ton kam yobe buri leptare kambe liyakuna habelato naj'aluhuma min bada be tahta aqdamina lispela amin finnare jeygol he liyakuna habe gona minal asfalina ko burbe lesdure be jaa iblis ko bakkato do ko ko diwata do ne dem ko ko en wi'e min mi hulani jeygol ko hen tagami haw suwe e golla har golo jeewa sogondo go onati mo wonno wonno ko jaasdo non ha ala ko heddi so wana amon yaha jeygol fo o hulani fof o hulani heddo ran ko mi di on bakko de wonno anda jeygol Allah tagi mo gol wona gol gol laakar gol gol khabaru wodani gol woni gol biyeten be bi so tawi neddo weddama hen woni ton yontere so artirama e jeygol aduna o adoto ko daanaade daanaade der jeygol fodde gol ton way bondini dum ga natta wonde jeygol e makko ko wonno to yontere ko doygol o reweteno ton gol adani yontere jom daanaaki so arte nokku goddo do wawi daanaade kam a to wadde foko doygol hade halde hade nyamde hade yarde fam ko doygol kam o talata dum wadi so adama e jeygol aduna gol doygol tan o talata dum to natti non natti wonde jeygol e makko dum wadi iblis nyande o naati ton mo andu khalaqtani min narin o wana gol don jeygol de li yakuna min al asfalina jomiraade wi innal ladina ayno be non qalu wibe rabbuna allah ko alla woni jomi amen thumma istaqamu rifti be pocci ala tawhid e wottodinde allah wa ghairihi e ko wana wottodinde allah ko wana wottodinde allah renade hasidagal ko wana wottodinde allah renade mawnikinare ko wana wottodinde allah renade bonirde jiyabe allah be needi allah yida jiyabe mum be neddo bonirabe needi allah no jogi sihilabe sihilabe sa boniri hen goto needi no hulbini to feewito mojjani beelo wottodinbe allah refti pocci ngottodini allah be jabani allah kala mojjerede allah wadani neddo be jabani neddo o be kasidaake hay goto be mawnikinaake do hay goto be bonnanani hay goto sumastaqamu be pocci aybe tatanazzalu alaihimul malaika malaikaaji ina jippo e mabbe indal mauti sanga mayde so joomu are mayde malaikaaji yurmene gara so gari ngara jabbade fitanu makko ngara dusde fitanu makko ngara terade fitanu du e tawtorede jaltugol fitanu makko so di jettima kanji malaikaaji di be biya ben ben ma yobe don be biya dum en Allah ta khafu woto kule wala antum tahzanuna Allah ta khafu wanani odon kula wala tahzanu wanani odon chuno bimaana woto kule woto chuno de adandi ko woni woto kule woto chuno de o neddo paado e mayde
omo hulo ko fa yiade ko ko woni yeso makko ko bo anda mel ona tuju aljanna bo anda mel ko jeyngol o fay ko mo jinno ko fo mo jogi ka do goje kam mel o jabana ma wala o jabana ka mel ala ko wanno ko non wama jeyngol hade makko maydo non malaika jinjeto mbarna mo asire tenkin na mo hankati mbarna mo confirmer ko huli ko wodani wonde jeyngol la takhafu watukule jeyngol kuloton yesungol ala onon ko aljanna padon beltinara mudum kilo so amaiti wala tahzanu kidi wortuno de wonno sunare de woni koy wopate be cagal be sunare de mumijo suka be makko woni hen ko tokos ummijo suka be bawana ko yommen ummijo suddi be bawana ko yommen ko kanko faggoto no ma adama wadana dum hen so yehi joni honno be jogori wurdude te omone o leli o sellare mandi ko jogordo yaade o sunano dum malaika jembi am wota tunano de dum wonbe cagal be minen kedan toone mabbe kala ko mbadana no don be mamin mbadan be dum wala min mbadana be ko buri dum onon ngojede koy mon tan woto kule kedi to padon to ko aljanna woni ton dum woni kulol yehi ngoje yehi malaika burma wawde watte malaika burma wawde watte ko heewi yehi do tawi de yahra de ne wi wonde ina huli so yehi besngo holno jogori wurdude o yaha besngo buro wurdude cagal makko ko Allah jogi la takhafu wala tahzanu o yihi te do yahata do so ndari besngo o programme ujum men hen goto fof fodde danyal mudum hen goto fof fodde position mudum o do kam andi so tawi ko ni kontinri e do hedan no dum do so yihi ran ko tilfid pour kanko kay so yihi tan o do kam ankadi ti wot te ma andi mo yenana programme o do so tawi ko non kontinri tan boni kono o yahatan yow Allah wallitamo programme on don waylo edo on watta danje ko meeda do danji holdum la takhafu wala tahzanu woto cuno de cagal mon Allah wi ko kanyum heedanto on e besbu daccu don cagal on ko kanyum jogonto on dum de wonno ad wayi wasde hulde paya aljanna kono non gojema wona seeda sunare ma wona seeda kono besngo non goram ma tampo e cagalam ay kono non Allah itta on goja ha laba cer wima besngu o woto sunoton besngu o ko minen keedi hen e aljanna jeengol kuldangul woto hulton an ko aljanna paada yo Allah wotto ne ben malaika ji mbiyabe ay ala ma khallaftum woto cunono de ko goppudon min ahalin wa waladin ko reji e bibbe ko fa nahnu nakhlufukum fi minen mamin lomto on e mabbe e malaika burma wadu lomtaade burma wawde wadde ne kayne malaikaaji di mbiyabe wa abshiru beltoro de bil jannati allati kuntum tu'aduna aljanna ma Allah fodana no ono beltoro de on aljanna e minen non malaikaaji mbiyabe nahnu minen awliya'ukum kum min wondibe mon fil hayati dunya e ngurdam aduna ngurdam aduna ko minen wandanno e mon nahfazukum e min deena on wa fil akhirati gaagal akhira gaani min goppata on jeewa don de ko min wondobe mon dum woni joomum lelo ina yewtude malaikaaji han maayanaato ya aljanna malaikaaji di mbiyabe nakunu ma'akum joni je to qabriji to ko nana ton ko neddo tan goto qabri mum ko woto kule ton yewende nahnu ma'akum e min gonde mon mami ngar mi jewto on hatta tadkhulul janna hanaato yon aljanna han kadi ton non o don jogi ko yewti on o don jogi ko cokhlir don goddum ko wana minen ya lotte ne be malaika ji mbiyabe walakum ina kala nabe ne presenta be aljanna mbiyabe unji aljanna on don momin kalanto on mo podana dono walakum fiha na wadani on ton ma tashtahi anfusukum kala ko pittali mon no tuye ko dum dum wadani on ton kala tan ko fitandu ni da dum no wadan ma aljanna mi jotan ko way wonde fof ko way wonde fof dum woni ko cerna jo wiyanno o yi fulbe mbiye mbela nayi nen ton jolfu be mbiye do waylu be mbiye mbela jamde nen ton sakke be mbiye mbela guri nen ton gor fo wiye mbela dum do nen ton ko wonani dum ko hon mbela dum nen ton Allah wiya lahum fiha ma yasha'un ko be jidi fof ay jon non neddo daro mbela afiyo ngaji nen ton mbela kura nen ton lahum fiha ma yasha'un kala ko be jidi tan nen ton
yo yew tan yewi yo yew tan yewti ma tasdihi anfusukum ko pittali mon non goode tan no jidirda fof ko non tan aljanna kay ko ko annabi sallallahu alaihi wasallam wi ko ma la aynu ra'at wala udhunu sami'at yana ton ko ganduda yitere meeda yite dum nofur meeda nande dum wala khatara ala qalbi basharin meedani jolde e berde ned meedani so naka meedi jolde e berde ned do gorsan no wa wiide yo imagine mi jotano no foti wade kono dum ko manata tan jiya manata ra ganda amin neddo haade mum nadde o hokke temedere sembe sagata to bangi ngoraago makko fodde temedere bomri mo way feddidde dum e nyalama goto resnede fodde ujunere debbo tawa hen debbo pop mo way tottudu dum hakki mum te tuuyo makko mo tottete o wona tuuyo mo jogino e aduna ode ala ko wonno hen tuuyo ko wonno plaisir ko wattete beyde double ha woni ya fo ko dañan no ga plaisir ko fodde temedere mudum dum sonno ko aduna wonno jom ko don tan tawa ren yori kebendum gonga kan bayri en barko moji kebendum badendum ko jomum resnete ton e diwbe semetbe ko resnete ton e bombi ko resnete ton e wiyama der won ko wonder ala isa ko min jettor ton tan ko ngo ganda momete en nanen ko bitto tan wono ko Allah halani en te ko yidde men jeya yana Allah isa ko yo hala tan so hala ka andiraki so hala ka andiraki wada debbo mo ganduda mo be bi jomirada no wiya dum nyalawma darnga hole mon jiddo odo debbo taw kambe popbe nati aljanna gor fo yi suddibe mum kono non na welti urul ayn fodde jondam mabbe Allah wi hole mon jiddo odo debbo kono non goto fof ina andi ko debbo goto woni don ko podudiral kono hay goto hakke e debbo o yodde hakke e debbo o hewde tuuyo jiddo fof tuuyo jogoto e makko hakke e mawnude e mudum hay goto fellitta hankadi yafaade hay goto fof na andi de ko goto woni don te ko aduno fof kono fellitta hankadi fellittu tan angisaade do kay hay sonno ko darande tan min kam mi hebe hen tan joon non Allah wi hay goto mon woppidani goddo hay goto gorfo hankadi yi o de kam jomam yi o de kam Allah wi dum non jehe tawde ko onon fof te ko goto maw yidi o maw taw dum galle mum kala jaado yettota tan haa fugga galle mum non ko badal Allah ko badal Allah ko ko annabi sallallahu alaihi wasallam wi ko wala khatara ala qalbi basharin gayni fuf ko woni ton ko medani jolde e bernde neddo medani jolde e bernde neddo saka neddo imagine dum joni non jomiraado wiyabe kambe malaika jibe kala na be biyabe lakum fiha ma tashtahi anfusukum ina wodani onto aljannatu fodde ko pittali mon no tuye pop wala kum fiha ma tad'una ina wodani on ton kala ko odon dabba dum wodi so tawi ayi neddo kuccan do gollande aljanna tan ayi gojjo sa ayi neddo biyo tan mi dani do fof sikka ko kany woni hen ayi ka ngado cuddi nyala sallallahu alaihi wasallam wi jomiraado so hisinoma aduna o ko foti no wibje bowngu ke fero danyata hen ko yari diyam kono aduna o hisaka aduna o wodani par rapport e ko woni lakara ko njiya neddo no dani kala danyal omo yodi kala jondam omo nemi kala nema biya he o de kam ko aljanna woni kono tawi hay tan karo goto e der karoje damal aljanno hebani taw mon dani tal kala danyal biya he dum de kam so wiyama dum do biya dum so wiyama dum do aljanna buri dum welde dew hande so dum do joni wiyama hande o wadini hande o fayi dubai baw jangu wiyago dum do dubai o sodi ton galle jeedidi wiyama amerika o sodi ton galle wiyama france o sodi wiya hotel nangam o woni ton fodde dubi nangam o kay tiano so wiyama won ko buri aljanna o kay so wiyama ko mun ko o kay nati aljanna gila no wuri kono taw ko yahata don ko fof jomiraado wi timmani taw wi jobo wum par rapport e ko woni to ko yew bawum wibjo go
Allah wi suno hisino aduno o ko foti no wibjo bawugo tan kefero danyata en ko yeri ndiyam kono de wonno aduno o wodani hisaka dum wodi hefero yono yobe no gasat joni be gasabe ngara be ngara e ko gasata ko dum wodi jojjo ko gollando ko gasata ko joni malaika ji mbiyabe lakum fiha ma tashtahi anfusukum ina wodani on aljanna kala ko pittali mon no tuye walakum fiha ma tad'un no wodani on kala ko don dabba dum do non nuzulan ko kodu teddungal e nuzulan ko kodu teddungal neddo gardo e nokku wadane kodu mudum wadane teddungal mudum joni non gal do teddungal hol badan do on dum ko min ghafurir rahim on marade kafrowo jurmotodo ko Allah wadanta yimbe be kodu no kodo are ma tan badanama kodu ni enen joni ko enen gare aljanna e Allah no wadane en kodu yo Allah watto en be o wi jomirado o wi dum do ko hala do nuzulan ko kodu teddungal arzigi min ghafurir rahim on marade kafrowo jurmotodo woni jomirado subhanahu wa ta'ala aido welat tan hankati sabu ga aduna ga armande kebda ko heewi danya ko yaaji kono non tawna wondi e ko jawata e hore ma dum derangement danya tana heewa no jidirda fu ar filitoro wobbe no biega eskey wobbe no biega ndaw ko mala tawa an adan woyto keeci musowi hankadi ronki sertude keede kido keeci ayyani hay jawdini walla adan woyto becce musoje fofandu teddoru ne derangement ha adu ronki hayyide dum do walla adan woyto gite ne musa walla adan woyto koyde ne musa walla adan woyto rafi hindu walla adan woyto awawa tarade ha mojjo walla adan woyto redu musoru ko wayi wonde pop wonko derangement tan walla njaha ha puddo da weltaade dum do fof ni wodani neddo badido mo mo burda yidde aduna maye woppuma don dañat ko derangement tan dañat ko derangement tan kono ay aljanna so tawi jomum naati deedo gede pop hankani ngiwi don kala ko derangement no jomum ko hedan no jomum e wawde weltoraade ko Allah wadi ko ittama don halaji hankadi wana Musa la Haydara Haydara Musa ta fujere yaltata haytaaro yaade tan taaro yaade awadoita yaltoide no wadi derangement awadoita ala ko hali ko heddi jomum artire kedi ha etcha gatagal tan do cellal burata hewande neddo do taw ko don tan tolnoto burata don mawnata hankari fewnitam hadi mum naato dal janna alaysa ko wardo do sangi o fewnite haa o fewa o yodne haa o yoda o selline haa o sel o yenaato mbaawa huccondirde e neemaaji gondi ton dum woni ko annabi sallallahu alaihi wasallam wadduno e nayejo o ne wonno ne laado no gaajo ina e gaajo dire yimbe ne yalondire yimbe kono gaajata makko fofu gonga de nayejo o wi mo ya rasulallahi min de ko min nayejo medidi ya doono minata aljanna nelaadi mo kana yeejo nelaado ne yanom na gaajo mo tan wi mo nayejo ande nayejo na aljanna den nelaadi mo nayejo na aljanna tan o joori daado woné woyti fay galle makko nelaado tinane nay dar kanyum ko yanoto no tan wi mo nayejo na aljanna fay galle makko ran o joori daado woné woyti o nyallo nyaamaano nyallo yaraani ha hiir yimbe ngari kaale ni sallallahu alaihi wasallam be karite gornam jogori jokkitaade nelaadi wi ko woni be bi o mona tan woya nelaadi ko woyata be bi ko biida nayejo na ta aljanna ko te kanko ko nayejo dum de woni ko woyata nelaadi ngommi koy gaajade mo tan mi gaajoro mo tan kono non ko dum gonga non mi gaajoto mo kono ko gonga firtani an ana ta aljanna ko nayewu ngu na ta aljanna a wattete sagata sa nayejo gonnoda de wonno sa natri aljanna nayewu ngu armata wonko kattotoda e cellal ma walla yamata wonno neddo fo jaado ha naybi sa ƴeewi o mo yidi huunde wotere ne ganduda wonta dancudum cukaagu neddo woni yidi cukaagu hay ni be tuwana yiwude be ene jidi ruttare kam e duubi duubi cukaagu nonno cukaagu ne weli joni non artirede ha don de wattane kala cellal mudum wutte tun wata hankari bandu tun wata ala ko siccata e mudum ala ko lubata e mudum hankadi wonti sagata keccho
sagata celludo sagata ciem sembulo mo ganduda ala fof hankari ko wawi yawde e bandum ko yawata e bandum non ona tirta aljanna nelaado wi mo an ada wawi nadde aljanna kono non nayewu ngu natoita aljanna a waccete suka batteda sagata baawdo tolno dirde e huccho dirde e naamaaji gondi ton dipuda natoide aljanna no wonna e jonata aljanna aljanna kay yoni en tan bimi ko wi ko wala khatara ala qalbi bashar yuniya so wi no makam ni ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at mi jola kam ma taw ko nande ma ngoni yettu yaki ton kono wasara e jide ma ngoni yettu yaki ton kono wasara kono meeda jolde e bernde adandi bernde buri wawde yaade bernde buri woddoyti mi jo buri woddoyti te mi jona yaawi jon joni tan mi joda do adane der palais presidentiel amerique mi joda dum dum mi jma tottimo dum kono ade yanana kam a wawa dum danje wona jon joni mi joda tan sa wala tan mi joda adane jeggi lamdo amerique war pogni dum ade yaltin dum ka mi jma gonda mi jorade dum ay firti ko mi jona wawi yaade to yitere wawa yaade ina wawi yaade to nofuru wawa yaade kono non mi jo go tan e hore mum meedani addude dum meedani wawde addude dum dum yoni ma hunde fof ko mi jida fof firti ko buri dum dum woni nuzulam min ghafurir rahim foko teddungal tan umrade jomiraado kafro jurmotodo waman ahsanu qawlan jomiraado wi ala fo burdo mojjude kongol mimman daa umrde on noddido ila allah mimman daa umrade on noddido ila allah fewde wottudinde allah wa amila o golli salihan golle mojje wa qala o wi innani min minal muslimina me jeyama e jebbinibe jomirado wi wala tastawil hasanatu foto dirta mojjere wala sayyi'atu wana bonande aha mojjere bonande foto dirta e jobdi mudum ala foto dirta li anna ba'dhum fawqa ba'din idfa dunir billati no den hunde hiya ahsan burnde mojjude kal ghadab bis sabr wal jahl bil hilm wal isaa'ati bil afw dunir dum mojjere afami ko boni ko o wi dunira dum ko mojji ko wana hunde webnde kono ko dum woni jikku nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam ko non woni julbe no biira wonde yo jikkoro holi dum neddo wadma ko boni jaafodam yaafu ene kedi ko do neddo hattani do yaafoto wono o yaafima wana kay o hattanani o yam yaafima ala ko do hattani do o wadima ko ganduda ado wawi yoftade mu ha bisamo hen biya mi yaafima afami mbasa wattudi yaafima kono mbasa wattudi kono ado wawi yoftade kam taw hay daraj denage anima hen o do win wiete yaafima a ummi mo do ayi egypte egypte na be jeggi laser payema andani egypte na be garti senegal ar way jeggu laser payema mbiya pourtant laser ne wi kon mi yaafima am amburi man dur kala mi ko wona gumi da do jon jaha misra misra na be jeggi laser payema jon non misra na be garti senegal ana dandi laser ne wi ha mai kono gasta mbarta keba keba dum wona mbiya dum do kambe waawi dum kono mi yaafim kanko wadno mbe waawi kono mi yaafim be bañ ben dia fak de be jowi de e be jowi jubgul idfa billati hi ahsan neddo wadma sil man qata'aka ko tajidoma jokkodama ko tonjom Allah wi jafodama ko kaddoma Allah wi dokka wi bañ kono ko non juldo wi ayo jikkoro ko kaddoma dokkam surtout do hi asikkan nyanden do mi arema bima mi do nangam ko ni biida mi ko dum do jaabira mi asikuno dum do handi o modon dum battantama hen ay a hadan hay was wadande mo de kankam o yaano mo modon an battanama mi o modon ayo bim ha wisim kono Allah wi juldo wor wad non ko kadnodo ma ka garnodo e makko biida mo nyamlam o yima ya liggoyo min jawdam di mi wadiran dum purde ne nyamle aduna arte makko kanko ne wari o yima nyamlam
mi choda idfa billati hiya ahsan ko to nyodom bi ala problem yimbe porata ngita totam beni men ngoti beebani ko non woti e sahaji non ke nana joom na haltu dum ya min kay mi jran yimbe porta so mi teftino mom ay jarani kada halta woppir non tan a wadi mojjere de a woni idfa billati hiya ahsan e kono firtani kanyum fo e wasde webde firtani wodani beni men ngoti nyanden do ko do birti momi mitinaani jabbu momi tan o laawi o mi o duñimi yaw hande mo do yane am jaafo dam baasa yobondirede irfa billati hi ahsan e neddo hadma ndokkaadu biya neddo hokkam walla wiyani mo hokkam ni njettuda biya ada nyaama tan o jaggo jungo ma wi umuron ngummoda piccha jungo jahala walma ewa jango e jam kanko no ari o taware nyaama o yetto tan biyam bismillah nyaam hay tumon idfa billati hi ahsan sin abdul aziz dabbah ko neddo gollanno de hen ko yodi min nan odo odo mbay si mansour no hewi halde no do sin abdul aziz woni njol futa mo hewi halde dum mbay si abdu mo hewi halde wonde odo jiyaado Allah mo ganduda ene hewno nyane fof saha e saha fof o lourde sin abdu Allah andi ko lourde sin abdul aziz ko woni ko kono ndaw yetti o ma jetto serigne abdul aziz o ma yanna dum o mo yanna dum yanna dum e khalifa mo ganduda hande aduna fof nena tarti dum bibbe mum nena do ko hellifabe ko respe ko jibinbe ndaro da e mum ala fof ka wiyani dum mum wi non serigne abdul aziz dabba serigne abduna deji tan wiyani hay dara yaha boy kanko jol futa kal tan nodo o wi ndew wi mo ummo serigne abdou wi ko kalay mon gummido biido mo dande mi yaltini dum e besngam mi harmo ndiremu goppem o hali haw tampi o yenni haw tampi o watti hen kedi ka susa est ce be ciusi yobe garbe jema ala fo wiyani o fokkito yi mama abdou jabaaki mo nino joodi tan do gotil o duki haw tampi o yenni haw tampi o jetti ma haw tampi o yi lawol makko serigne abdou dacci ha jamma kambe be gummima don wi be ceki kambe fo be kaabi kambe dido kaltanodo ebe ceki ebe kaabi habe debi fusde so be teldino e odo nayejo hande mo jaraano ha jamma mam abdou noddibe yebe gaddu oto be gaddi oto be pay bitik jetti ration jetti dum do chaabuni maaroji diwlinaaji sukaraaji ko soxleteno fof tan jeggi wade wade oto sarjitana heewi yebe garbe jaha o wi kango be gannani do pe ndeke be peewo galle nayejo garno do jettaade o be jetti tan serigne abdou jippini kedi serigne abdou yetti tan telli tan o soyni dum tan kedi o ne jettaade dum wi dum ha nata gallam nangam e nangam an baadu ni an baatu ni niom mam abdou yeey yaafu mi yaafu mi yaafuru mi allah ko mi gardo tan yaafnaade mo ko mi gardo tan tuubande mo ko yaafnaade mo tan addimi do jaabimo ko halanno gilnaani ko fo jaabaaki ko joni jaabimo holko jaabimo kedi jaabimo ko mi gardo tan yaafnaade mo joni non ko mi gardo yaafnaade mo o dari o dejjimo daara dum tan ha waajo wi dum non jippine be ngone jippinde ration be jippini on hebbi wi rutti kedi wi mo kedi wana purnde haydara ko gardo yaafnaade na aduri addude hunde tan wana emin gandi ala do emin gandi ada jogi ko buri dum kono ko mi tonjo be ari yaafnaade te ko kanko toñi waajo toñum o yi kono tonya tonjan ari yaafnaade na aduri addude hunde tan kono be andino jogu wodi do te waajo ala hay ko hirti kono wiri non habura fewti joni non o itto totti waajo waajo hankadi dum daarano mo do haboy se tamone wayti e wi mo annani ade yarlo ade yaafo o ummi o yi faati galle yi ha wiirtan waajo ari don yetti salmini mo yaafni mo nyalli don yewtude hiiri don yewtude fokkiti hoti yi ha wetti mum arti kedi watti non baawo jangum arti hankadi watti takkaade mo so ari hankadi ko bangi makko tan kanko tan kambe nyaam dara kambe njordoto kambe baddar fof ciagal dum mam abdou wi to mbaysi woni waari to kaari woni waari to kaari woni be ngari kambe bibbe biino be laawo be janay na yejobe be ngari be jetti o wiibe idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka annahu waliyyun hamim ko dum do biyanno ndo Allah wi dunyir hunde mojjere de dunyir dum bonande bonande ari ad wawi dunyirde dum bonande kono jettu mojjere de
dunira dum bonande o wi so tawi a wadi non Allah wi fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun so tawi lati mo ganduda hakkunde ma e mudum ganguna don ka annahu waliyun hamim o wonto no gido nyallam beroni o hande wonti gido nyallam bero dum do burno son janino do e makko on pimo on ganyimo holko dum do nafanno bela wana ni buri be ko wurno be qur'an sinya abdu hono makko no sadi sadi gujju arino wujja mo yurno dum yaw mo suudo gujju o kanko mo suudo war gujjo yidem bi gujju no wujja mo ndara gujju o betti gujju nana naare dum do makko no wujja o woni woni suudaade dum gile yaani gile yaani mo hersa do gujju do suudo to dum bi do suudorto ni ndeke booluji no gonno tiagal makko yane booluji di booluji dilli tan gujjo furtori non dogi o a yidana no mudum de ñinam ran ko naara ko tawda ton fona arsigima jiyabe Allah ngoti be fogal mo cheikh tidiane radiyallahu anhu afami dum woni fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim so latima mo ganduda hakkune ma e mudum ina wadi ganygu ka annahu wontono on waliyyun ko gido hamimun nyallam bero wa ma yulqaha o wi dum do non longintaake dum hebnetaake dum illa alladhina sawna ben sabaru munbe wa ma yulqaha hebnetaake dum do illa dhu hadhin sawna jom gedal baraji azimin mangal yo Allah wotene mabbe sadaqallahu alazim.